والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bismillah. Naam. Allah wi, "Innama sabilu", ay laawol kay, "ala alladhina", woni koye ɓen, "yasta'dhinunaka". Naam. Ɓe ene cakkitino ma e waasde yaade, "wa hum aghniya'u", taw ko alɗuɓe. Naam. Ko ɓen kay woni laawol woni e mon, kono biɗo daña, jogiiɗo ngantu man haɗum yaade waasi yaade. Naam. On kay laawol ala e mum. Naam. Radu, ɓen kay mbelaama. Naam. Bi an yakunu, nde laatoto. Naam. Ma al khawalifi, wonde lundiɓe. Naam. Wa taba Allahu, Allah umbi, ala qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe. Naam. Hum la ya'lamuna, kamɓe ɓe ngannda. Naam. Allah wi, "Ya'taziruna." Naam. Eɓe ngantina ilaykum, fewde mon. Naam. So tawi kamɓe lundiɓe ɓe, Naam. Eɓe njahani ko eɓe ngantina fewde mon, idha raja'tum ilayhim. Naam. So on duttitiima, Naam. Fewde e maɓɓe. Naam. Naam. Qul, wi'ɓe, "La ta'tadiru", hoɗo ngantine. Naam. "Lan nu'mina lakum", min jogoraani gonɗinde on. Naam. Sabu qad nabba'ana Allahu, Allah kay haalani min, min akhbarikum, e khabaruuji mon. Naam. Wa sayara Allahu, Allah kay yii, amalakum, golle mon, wa rasuluhu, nelaaɗo Allah na kay yii. Naam. Summa turadduna, mo on dutte ñalawma yawmal qiyamati. Naam. Ila alimil ghaybi, fewde ganduɗo mbirniiɗi. Naam. Wa shahadati, ceediɗo on non ko Allah. Naam. Fa yunabbi'ukum, habara on, bima kuntum, ko laatiɗon, ta'maluna, on golla. Naam. Wa yujazikum alayhi, o yoɓa on ɗum. Naam. Sayahlifuna, maɓe ngon, billahi, ɗo Allah, lakum, wonande on, idan qalabtum, so on duttima, ilayhim, fewde maɓɓe, on ummima walde Tabuk. Naam. On ngarti. Naam. Allah wi maɓe ngon. Naam. Li tu'ridu anhum, mbele ɗurnuɗon ɓe, mbason felde ɓe. Naam. Allah wi, fa a'ridu anhum. Naam. Ɗurnuɗe ɓe, innahum, sabu kamɓe. Naam. Rijsun, ko ɓe soɓeeji. Naam. Wa ma'wahum, tapparɗe maɓɓe noon jahannama, ko jeyngol wiyetee ni. Naam. Jazaan, ɗum noon ko njoɓdi. Naam. Bima kanu, sabu ko ɓe laatino, yaksibuna, e paggito. Naam. Yahlifuna lakum. Naam. Eɓe ngondana on li tardaw anhum, mbele mbeleɗon ɓe. Naam. Fa in tardaw anhum, so on mbelaama ɓe noon. Naam. Fa inna Allaha, Allah kam, la yarda, welaaka, anil qawmi, ga yimɓe, alfasiqina, ɓe ɗoftaani. Naam. So on mbelaama ɓe, min kam mi welaaka. Naam. Ɗum noon, so tawi on mbelaama ɓe, mboɗo sikkani ɓe. Naam. Mi sikkaani so on ko nafata ɓe walla. Naam. Naam. So Allah tikkaniima, neɗɗo welamaama. Naam. Ina nafa. La ridaa kay li makhluqin. Naam. Bi sukhtil khaliq. Naam. La da'a kay li makhluqin. Naam. Bi sukhtil khaliq. Naam. Al a'rabu, eggi hoɗi en hono fulɓe. Naam. Ɓe kay asaddu kufran, ɓuri sattude so tawi ngoni heefereɓe. Naam. Wa nifaqan, ɓuri sattude so ngoni naafiqeeɓe. Naam. Ɓuri bonde. Naam. Keefeero o wi pullo kay. Naam. Pullo kay eggi hoɗi. Naam. O wi so felti wonde keefeero. Naam. Kañum ɓurata bonde. Naam. So felti wonde naafiki. Naam. Kañum ɓurata bonde. Naam. Sa nani fulɓe noon eggi hoɗi en. Naam. Wona hono Saydu Cuun en. Naam. Alaa ko eggi hoɗi, hoɗooɓe ɗo ko ngalaa ɗo koɗi tan. Naam. Ko huɗo woni fof ɗon to koɗi. Naam. Ɓe mbiyete eggi hoɗi. Naam. Ɓen sa haalde ɗum tan ko laƴ, walla jaasi. Eyyo. Saydu Cuun en no a tooñ ɗum on to jam. Naam. Ɓe luurondiri. Naam. E yimɓe gure mawɗe. Naam. Hol ɗum li jafa'ihim, sabu ɗaayde ɓe, wa ghilzi diba'ihim, e bonde jikkuuji. Naam. Wonande ɓe. Naam. Wa bu'dihim an sama'il Qur'ani. Naam. Eɓe ngoɗɗi kadi ɓe nanta waajuuji. Naam. Naam. Ɓe nanta waaji noon hamni de. Eyyo. Wa ajdaru. Naam. Kamɓe kay ɓuri haandude an la ya'lamu, nde ɓe nganndata huduuda keeri ma anzalallahu, ko Allah jippini ala rasulihi, e nelaaɗo mum. Naam. Wallahu, Allah noon, alimun, kañum woni gannduɗo tago mum, hakimun, ñiñuɗo e golle. Naam. Wa minal a'rabi, ene eggi hoɗi en. Naam. Man yattakhidu, mo ene jogito, ma yunfiqu, ko nafqata e diine Allah. Naam. Jogito ɗum maghraman. Naam. Aywa, anani de ko joyi tan. Naam. Woni masalan ko ñamaande. Naam. Jortaaki dañde baraaji. Naam. Ene nafqir tan pour hulde. Naam. Woni fulɓe ne mbiya Bani Asad en. Naam. Fulɓe ne mbiya Bani Ghatfan en. Naam. Ɓeen nafqiraani hay huunde. Naam. So wonaa hulde bone. Naam. Wa yatarabbasu. Naam. Ene pandano bikum wonande on addawa'ira jiilotooɗi. Naam. Ɓe totta on tan hannde. Naam. Ɓe mbiya ɓe pandi kadi, so ñande wonde so on kawaama, ɓe njantoya e ɓeya. Naam. Ɗum ɗon tan mbiya. Naam. Alayhim, yo wone maɓɓe. Naam. Da'iratu, jiilinde, as-saw'i, ko wiyetee bonande, yo halkaare wone maɓɓe. Naam. Walla mbiya alayhim, wone maɓɓe. Naam. Da'iratu, jiilinde, as-saw'i, bonande. Naam. A faami? Naam. Jiili defte wone maɓɓe, halkaare wone maɓɓe, wona e mon wonata. Naam. Wallahu, Allah noon. Naam. Sami'un, kanko woni nanoowo konnguɗi jiyaaɓe makko, alimun, gannduɗo golle mumen. Naam. Wa minal a'rabi, ene eggi hoɗen kadi. Naam. Man yu'minu billahi, mo ene gooŋɗini Allah. Naam. Wal yawmil akhir, gooŋɗini ñalawma cakkitiiɗo. Naam. Ɓenne kadi ko fulɓe. Naam. Wayno Juhayna en. Naam. Muzayna en. Naam. Ɓenne kadi ene gooŋɗini Allah. Naam. Ene gooŋɗini ñalawma cakkitiiɗo. Naam. Wa yattakhidhu, ene jogiti. Naam. Ma yunfiqu, ko nafqata e diine Allah. Naam. Ene jogiti ɗum qurubatin. Naam. Ko mallorogol indallahi, to Allah. Naam. Sene mbaɗa, piɓa hen ko malloraade Allah. Naam. Hay huunde piɓaani hen. Iyo. Wa salawatun, ko jokkorgal fewde duwuuji ar rasuli, nelaaɗo wonande ɗum. Naam. Joomu woora ko nafqi nelaaɗo Allah, mbele nelaaɗo Allah duwano ɗum. Naam. Enen mbatten hen saaji dokken ceernaajo. Naam. Mbiya ceerno mbaɗa ñaagi duwaaw. Naam. Ko ɓen ko ɗum tan mbaɗirta. Naam. Kawnuha. Naam. Qurbatun annaha dey taqrabul abdu li ridallahi alayhi. Naam. Ande wonno ɗum ɗo ene mallina maccuɗo. Naam. Fewde weliya Allah. Naam. Wa laysa ma'anahu anna Allaha fi makanin, firtaani wonde Allah won ɗo woni ha ɓalloɗa ɗum, ala. Naam. Wa tilka nafaqatu tuqarribuhu min zalika al makan. Naam. Pour nafaqa o mbatta wone ɓallinma nokku ɗo Allah woni ɗo. Naam. Ala, fa innahu mustahilun. Naam. Allah ene ko mustahil walla? Naam. Allah wonde nokku. Naam. Mustahil ko ene ɓallinma tan. Naam. Ɓallinma tan weliya Allah. Naam. Wa salawati rasuli ay da'awatuhu. Naam. Duwuuji nelaaɗo Allah, li annahu alwasitatul uzma, sabu nelaaɗo Allah. Naam. Kañum woni jokkorgal manngal fi kulli ni'matin, kala neema. Naam. Ndeke wadde fa tajibu mulahadatuhu. Naam. Ene waɗɗi leƴƴondirde e nelaaɗo Allah fi kulli amalin lillahi, kala golle ɗe neɗɗo gollanta Allah. Naam. Yo leƴƴo hen nelaaɗo Allah. Naam. Li anna Allaha ta'abbuduna bitawassuli bihi, sabu Allah waɗiri en maccuɗo jokkoraade nelaaɗo Allah. Naam. Qala ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Naam. So tawi ko goonga e mooɗon oɗon jiɗi Allah. Naam. Nelaaɗo Allah wi, "Ndewe e am, Allah yiɗa on." Naam. Wa man za'ama annahu yasilu ila ridallahi biduni ittikhadihi sallallahu alaihi wasallam wasilatan wa wasilatan. Naam. Kala mo aaji ene jogori heɓde weliyo Allah, Naam. tawa kadi jogitta ko nelaaɗo Allah ko jokkorgal wonande ɗum. Naam. O de hankadi way kono kaangaɗo ni. Naam. Naam. Sa jogitaaki nelaaɗo kon jokkorgal ma hakkunde ma e Allah. Naam. O de dalla sa'yuhu wa khaba ra'yuhu. Naam. O kam golle mum boni, Naam. feere mum boni. Naam. Qala al Arif ibnu Masih. Naam. Gorko gooto wi, "Wala shay'a Naam. illa huwa bihi manudun." Kala huunde yo huunde nelaaɗo Allah ko jokkorgal e mum. Naam. Iz lawla al wasitu la dhahaba, sanno wona jokkorgal. Naam. Ko jokkarte ko yahata. Naam. Naam. La dhahaba al mawsudu. Naam. So wonano wasila. Naam. So wonano jokkorgal. Naam. Ko jokkorte nelaaɗo Allah, ko jokkortoɓe nelaaɗo ɓe ngoodata. Naam. Ndeke ko nelaaɗo Allah woodi, Naam. nde jokkortoɓe nelaaɗo ɓe mbaawi dañeede. Naam. Ɗum tawi ko jimoowo wi, "Wa anta babullahi ayyu mri'in Naam. wa atahu min ghayrika la yadkhulu." Naam. An woni damal fewde Allah. Naam. Eywa, kala neɗɗanke Naam. garɗo e ngal damal taw wona ɗo ma rewi, Naam. natta. Naam. Faami? Yo. Wa huwa babullahi al-a'zam, kanko nelaaɗo woni damal Allah manngal. Naam. Wa sirrihi al-afkham, kanko woni sirru Allah mawɗo. Naam. Wal wusulu ilayhi, wusulu ila Allah. Kala jettiiɗo nelaaɗo Allah yettata Allah. Naam. Li anna al-hadratayni wahidatun. Naam. Hadara Allah o e hadara nelaaɗo ko gooto tan. Naam. Wa man farraqa lam yazuq al-ma'rifata dama'an. Naam. Ta'ama. O wi kala mo sendi hadaraaji ɗi, Naam. heɓata e ma'rifa billahi dahamme. Naam. Allah e nelaaɗo Cheikh Tidiane. Imi Allah. Naam. E nelaaɗo ɗum ndendi hadara gooto. Naam. Hadara Allah woni hadara nelaaɗo Allah. Naam. Nde wonno kala jettiiɗo nelaaɗo, man yuti rasula faqad ata Allah. Naam. Kala mo ɗofti nelaaɗo Allah, ɗofti ko Allah. Naam. Ɗum noon wadde hadaraaji ɗi gooti. Naam. Alaa ko noon, innaha, on nafaqe noon. Naam. Qurbatul lahum, kañum woni ɓallinoowo ɓe. Naam. Sayudkhiluhumullahu, ma Allah naatnu ɓe, fi rahmatihi, yurmeende mum. Naam. Inna Allaha, Allah noon, ghafurun, ko jaafotooɗo jiyaaɓe makko, Naam. rahimun, jurmotooɗo ɗumen. Naam. Was-sabiquna, Naam. o wi adiiɓe ɓe, al-awwaluna. Naam. Ɓen woni arwaneeɓe, minal muhajirina. Naam. A nani dey ummoraade e ferɓe ngummi Makka pay Madina. Naam. Wal ansari, e Madinanaaɓe. Naam. O wi adinooɓe ɓe ngoni tawaaɓe walde Badri. Naam. Walla denndaangal sahaabaaɓe Nelaaɗo Allah. Naam. Walladina, e ɓeen, ittaba'uhum, jogorɓe rewde e maɓɓe, ila bi ihsani, e moƴƴere haa darnga daro. Naam. Ayyo. Naam. Kamɓe fernooɓe adiiɓe ummaade Makka. Naam. Ɓe pay Madina. Naam. E Madinanaaɓe. Naam. E kala dogorɗo rewde moƴƴere ñemtina ɓe. Naam. Ila yawmil qiyamati, haa ñalawma darnga. Naam. Radiyallahu anhum. Naam. Ɓee ɗoo Allah welaama ɗumen. Naam. Wa radu anhu, kamɓe ne ko Allah rokki ko ɓe mbelaama. Naam. Wa a'adda lahum. Naam. Allah heblani ɓe jannatin, gese, tajri, ɗe ene ndoga. Naam. Tahtaha, les mum, al anhaaru, caalli. Naam. Khalidina, keɓe saasooɓe, fiha, toon, abadan, haalaaɗo haaɗi. Naam. Zalika, naatde aljanna saasa. Naam. Al fawzul azim, woni malal manngal. Naam. Wa mimman hawlakum, ene moɗon won, o ene wonɓe saraaji moɗon onon Madinanaaɓe. Naam. Min al a'rabi, eggi hoɗi ene heen munafiquna, naafiqeeɓe. Naam. Wonɓe saraaji Madina, hoɓɓe ɗo Fulɓe, hoɓɓe sara Madina ɓe. Naam. Ene heen naafiqeeɓe ko wayno leñol Aslama en. Naam. Asja en, Ghaffar en. Naam. Ɓe ko naafiqeeɓe bon. Naam. Wa min ahlil madinati, e nder wuro Madina kadi. Naam. Ene heen kadi naafiqeeɓe ɓe ngannduɗaa ɓe Allah bonninan toon. Naam. Maradu, ɓeen ɗoon noon hankanti nduwoniima. Naam. Alan nifaaqi, e naafiqaagu. La ta'lamuhum. Naam. Aan Nelaaɗo Allah noon a anndaa ɓe. Naam. Kono kam minen nahnu na'lamuhum, minen kam min nganndi ɓe. Naam. Sanu'azzibuhum. Naam. Min leptu ɓe marratayni, laabi ɗiɗi. Naam. Amin kersin ɓe. Naam. Min mbara ɓe aduna. Iyo. Summa yuradduuna, ɓe nduttee to laakara. Naam. Ila azabin, fewde e lepte, azimin, mawɗe. Naam. Hono naatde jeyngol. Iyo. Wa akharuuna. Naam. Yimɓe woɗɓe ɓe noon. Naam. I'tarafu bi zunubihim. Naam. Ɓeen kam qirriima won ko mbaɗi. Naam. Ko njahaano wolde Tabuk ko. Naam. Ene qirri ɗum. Naam. Khaladu, njilli. Naam. Amalan, golle, salihan, moƴƴe. Naam. Pelli jihaadi, pellino ko adii ɗum. Naam. Caggal ɗum kadi qirri bakkatuuji mumen. Naam. Wa akhara, kadi ngolli kadi. Naam. Golle goɗɗe, Naam. sayyi'an, bonɗe, kol ɗum luundaade Nelaaɗo Allah. Naam. Wona. Naam. Eɓe mbaɗatno ko moƴƴi. Naam. Ɓe mbaɗino ko moƴƴi. Naam. Ɓe pellino jihaduuji. Naam. Ɓe njeddaani Allah. Naam. Caggal ɗum kadi ɓe mbaɗi ko boni kadi. Naam. Hol ko woni ko boni? Waasde yadude e Nelaaɗo Allah, wona. Naam. Eey, ɓee ɗo, asallahu, yaama jo Allah. Naam. An yatuuba alayhim, nde Allah jaɓanta ɓe tuubuɓuya. Naam. Inna Allaha, Allah noon, gafurun, ko jaafotooɗo. Naam. Rahimun, jurmotooɗo. Naam. Nazalat, aaya o jippi koye Abi Lubabata. Naam. Wa jama'atan, e dental, awthaqu anfusahum. Naam. Ɓee ɗo tonngino koye mum fi siwaril masjidi. Naam. E tataaji juma. Naam. Rasulu sallallahu alaihi wasallam, lamma balagahum. Naam. Ma nazala fil mutakhallifina. Naam. Nde yettiiɓe, masalan, ko jippina. Naam. Eywa, eɓe njahaano wolde Tabuk. Naam. Fa hallu, ɓe ngondi. Naam. Kamɓe ɓee ɗo ɓe mbi, la yahilluhum, ani ɗo ɓe ngoni ɗo. Naam. Hay gooto tonngitaaɓe ɗo illa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Naam. So wonaa Nelaaɗo Allah. Naam. Nde aaya o jippino noon. Naam. Eywa, fa hallahum, Nelaaɗo ɗon tonngiti ɓe. Naam. Allah wi, khudh. Naam. Ɓee ɗo tonnguɓe koye mum. Naam. Nanngu min amwalihim, ummoraade e jawɗeele maɓɓe. Naam. Nanngu heen sadaqatan. Naam. Yo wo ko ngitta heen kaalis. Naam. Sadak tudahhiruhum, mo ene loota ɓe. Naam. Haa ɓe laaɓa. Naam. Mo ene loota ɓe. Naam. Wa tuzakkihim biha. Naam. Wa tudahhiruhum. Naam. Lootira ɓe kaalis o. Naam. Wa tuzakkihim biha. Naam. Laɓɓinira ɓe sabu kaalis o bakkatuuji maɓɓe. Naam. Wa salli alayhim, duwono ɓe. Naam. Inna salawataka. Naam. Ay duwuuji ma e janngin maɓɓe. Naam. Sakanun, ko yurmeende, lahum, wonande ɓe. Naam. Inna salawatika, enen kewɗen wiide. O wi duwaaw ma aan Nelaaɗo Allah. Naam. Anani ko yurmeende, wal ma'na da'watuka. Naam. Rahmatun lahum wa dumaninatun. Naam. O wi duwaaw ma ko yurmeende maɓɓe, ko kuɓinegol. Naam. Wa hada fi hayati rasulillahi, ɗum ɗo noon ko nguurndam Nelaaɗo Allah. Naam. Wa amma ba'da wafatihi, so tawi o maayi, fa du'aul khalifatu. Naam. Aywa, yaqumu maqama du'a innabi. Naam. Duwaaw khalifa lomtiiɗo Nelaaɗo Allah. Naam. So duwiima ene lomto duwaaw Nelaaɗo Allah mo duwantonooɓe. Naam. Wa aydan al a'malu tu'radu alayhi sabahan wa masa'an. Naam. O wi golle. Naam. Ɗo Nelaaɗo Allah leliiɗo subaka e kikiiɗe fof, golle ɗe ene ngadde e yeeso Nelaaɗo, golle leñol ngol. Naam. Fa in ra'a khayran hamidallaha, so tawi o yii heen ko moƴƴi, o yetta Allah. Naam. Wa in ra'a ghayra zalika, so yii ko moƴƴaani, istaghfara lana, o imsinano en, kama warada fil hadis. Hayati khayrun lakum wa mamati khayrun lakum. Naam. So mboɗo wuuri, Naam. ene moƴƴani on, so mi maayi, ene moƴƴani on. Naam. Tu'radu, ene arde. Naam. Aywa, alayya, e am, a'malakum, golle mon, subaka e kikiiɗe. Naam. Fa in wajadtu khayran hamidtu Allaha, wa in wajadtu su'an, Naam. istaghfartu lakum. Naam. So mi tawi heen moƴƴere, mi yetta Allah, so mi tawi ko wonaa moƴƴere, Naam. mi imsinana on. Fa du'a'u rasuli hasilun fi hayati wa ba'da mawti. Naam. Duwaaw Nelaaɗo Allah. Naam. Ɗo, so mo wuuri, Naam. en dañat tan. Naam. So maayini kay, en dañat tan. Naam. Wala ibrata noon teskuyi ala bi man dalla, ko wayno calo en. Naam. Ɓeen majjuɓe ɓe, fa zaga, ooñi, anil haqqi, ga goonga, wa khalafa fi zalika, luutondiri e ɗum. Naam. Wi so Nelaaɗo maayi gasi, Naam. aywa, on ɗon ko ɗaayɗo, ko kuɗaaɗo, ko keefeero. Naam. Wonaa on kaalɗen. Yo. Nelaaɗo nguurndam mum e maayde mum fof, Naam. ko gootum. Naam. Ko fof ene nafa. Naam. No nguurndam makko wayi waawde noddude, so o maayi kadi ko noon tan. Naam. So neɗɗo noon wi o maayi tan, comme hankandi noon, no goɗɗo maayiri ni tan, no comme neɗɗo e neɗɗo ni. Naam. Alaa, an ka anndaa Nelaaɗo Allah. Naam. Saɗa Nelaaɗo wiyata noon. Yo. Allahu Laamɗo Allah noon, alimun kanko, sami'un kanko woni nanoowo, alimun gannduɗo. Naam. Alam ya'lamu, mbele ɓe nganndaa, anna Allaha, Allah kay, huwa yaqbalu tawbata, kañum woni jaɓoowo tuububuya. Naam. An ibadihi, ga jiyaaɓe mum. Naam. Wa ya'khudhu, kanko woni nan jaɓoowo. Naam. As-sadaqati, sadakeeji. Naam. Wa anna Allaha, wonde Allah, huwa tawwabu, kanko woni jaɓanoowo tuububuya wonande jiyaaɓe makko. Naam. Ar-rahimu, jurmotooɗo ɗumen. Naam. Wa qul, wi. Naam. Wiiɓe. Naam. Walla mbiya denndaangal yimɓe fof. Naam. I'malu ma shi'tum, kala ko weli on golle. Naam. Fa sayarallahu, Allah kam yii, amalakum, golle mon, wa rasuluhu, Nelaaɗo ne kay yii. Naam. Allah yii golle mon, Nelaaɗo Allah yii golle mon. Naam. Wal mu'minuna, julɓe ne kay njii on. Naam. Wa saturadduna, naam, ma on ndutte, ila alimil ghaybi, fewde gannduɗo ko wirni. Naam. Wa shahadati, seede on noon ko Allah. Naam. So on nduttiima toon, fa yunabbi'ukum, habra on. Naam. Bima kuntum, ko laatinɗon, ta'maluna, on golla. Naam. Wa akharuna, woɓɓe ɓe. Naam. Woɓɓe luulndiiɓe ɓe njaadaano e ma wolde Tabuk ɓe. Naam. Ɓeen murja'uuna. Naam. Ɓeen ko neemnanaaɓe tuubuuɓe mum tawo. Naam. Ɗum noon ko li amrillahi, ko ñaawoore Allah. Naam. Allah waɗiri noon, alaa ko neɗɗo waawi heen. Naam. Allah noon, imma yu'azzibuhum. Naam. Ma Allah lepti ɓe, wara ɓe, keɓe heefereɓe, ɓe maaya, ɓe naata jeyngol. Naam. Wa imma yatuubu alayhim, walla Allah jaɓana ɓe tuubuuɓe. Naam. Allahu, Allah noon, alimun. Naam. Kanko woni gannduɗo tago makko, hakimun, ñeññuɗo e golle. Naam. Ɓeen noon wiyaama ko 30. Naam. Ɗo 30. Naam. Jogorɓe aroyde ɓe. Naam. On wi hol ɓeen? Naam. Mararatu bun Rabi'i. Naam. E Ka'bu bun Malik, Hilala. Naam. Bun Umayyata, ɓeeɗo. Naam. Takhallafu kasalan. Naam. Ɓeeɗo mbasino yaade jihaadi. Naam. Sabu ngaameele, wa maylan ila da'ati, e oñaade fewde e ngaameele. Naam. La nifaqan, ɓeeɗo wona naafiqaagal mbaɗiri. Naam. Alaa, ko ngaameele tan. Naam. Walam ya'tadiru ila nabiyyi, kono ɓe ngantinaani fewde e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hono no heddiiɓe ngantiniri ni. Naam. Ɗum tagi fa waqafa amruhum 50 laylatan. Naam. Alhaali maɓɓe darti. Naam. Fodde jammaaji 40, Allah jaɓanaani ɓe tuubuuɓe taw. Naam. Wa hajarahumun naasu, yimɓe ɓe fof ngoppi ɓe. Naam. Hatta nazala tawbatuhum, haa Allah jippini. Naam. Aywa, masalan, tuubuuɓe maɓɓe. Naam. Allah wi wa minhum. Naam. Ene maɓɓe kadi alladhina, no ɓeen. Naam. Ittakhadhu, ɓe ngannduɗaa jogitiiɓe. Naam. Masjidan, jama. Naam. Ɓeen ɗon noon ko 12 naafiqe. Naam. Ɓeen jogitinooma jama. Naam. Diraran, sabu lorlude. Naam. Aywa, masjidi Quba. Naam. Masjidi Quba ko juma Nelaaɗo Allah. Naam. Ɓee ɗo huɗaaɓe, ɓiɓɓe huɗaaɓe. Naam. Mahi juma ngorka. Naam. Pour mbele ene ndiddo juma Nelaaɗo Allah. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa kufran, ɓe maari tan. Naam. Ko keefaraagal. Naam. Hol ɗum? Sabu aroy ɓe mahi. Naam. Li annahum banaw. Naam. Ɓe mahi jama ka bi amri Abi Amir Rahibi. Naam. Kuɗangal gootal ne wiyee Abi Amir Rahibi. Naam. Ko sooriyanke. Naam. Li yakuna ma'qalan lahu. Naam. Mbele wona tonngol makko. Naam. Yaqdamu fihi, omo ara ɗon, man ya'ti min indihi. Naam. Kala mo ngannduɗaa gummiiɗo e makko ara ɗon. Naam. Wa kana dhahaba li ya'ti bi junudin min Qaysar. Naam. O yehino kanko oɗo kuɗaaɗo. Naam. Pour addoya konu. Naam. To Khaybara. Naam. An to Qaysara. Naam. Pour haɓa e Nelaaɗo Allah, o yaltin ɗum Madina. Naam. Eywa, hankanti ɓe keftanno ko. Eyyo. Ɗum o waɗirno noon. Naam. Dañi. Nelaaɗo Allah. Naam. Mo Allah huɗi. Naam. Nde o ari Rasul, o ari Madinatul Munawwara. Naam. O tawi ɗon Nelaaɗo Allah, o wi, "Diine mo ngadduɗaa o ko firti?" Naam. Nelaaɗo wi, "Ngaddumi ko diine peewɗo, naam, moƴƴo, diine Ibrahima." Naam. Abu Amir wi, "Min koye diine Ibrahima ngonmi." Naam. Nelaaɗo wi, "Ala ana ala diine Ibrahima." Naam. O wi, "Ala ko a ɓuri mo ala Ibrahima, diine Ibrahima ko aan. Naam. Ko aan nanni diine Ibrahima ko ala heen." Naam. Nelaaɗo wi mo, naam, "Mi waɗaani heen haydara, mi addii ma ko daneejo tan laaɓɗo." Naam. Abi Amir wi, "So tawi ko ngadduɗaa ko laaɓɗo, yo Allah huɗ kala e men penɗo. Naam. Yo Allah wara ɗum, naam, taw ko diddaaɗo, naam, taw ko tumaranke, naam, sene maaya taw ko gooto." Naam. Oɗo Abi Amir o wini Nelaaɗo Allah. Naam. O wi wonde koye diine Ibrahima woni. Naam. Nelaaɗo Allah wi mo wona diine Ibrahima. O wi ala ko an woni mo ala e diine Ibrahima, sabu mbaɗɗa e diine Ibrahima ko jeyaaka heen. Naam. Nelaaɗo wi min ngaddumi diine Ibrahima ko daneejo tal. Naam. Laaɓɗo cer, ala mi wattani haydara. Naam. O wi ay tawi ko goonga, tawi ko diine Ibrahima ngal jogiɗa. Naam. Yo Allah hul, yo Allah war. Naam. Kala e men, naam, penɗo. Naam. Kala e men penɗo. Naam. Yo Allah war ɗum. Naam. Tawa sene maaya. Naam. Tawa hay gooto tawaaka. Yo. Tawa kadi ko tumaranke. Naam. Tawa kadi ko gooto. Naam. Sene maaya tawa hay gooto tawaaka. Naam. Tawa ko diddaaɗo kadi. Naam. Nelaaɗo wi mo amin. Naam. O tawa noon kanko gooto omo maayi. Naam. O tawa kanko gooto omo maayi. Naam. Nelaaɗo ko wino ko waɗi walla? Naam. A faami? Naam. Ɓe maari juma ka noon, ɓe mbiɗi ko so tawi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ari to juma to. Naam. Mbele ɓe mbetta ɗum. Naam. Ɓe mbara ɗum. Naam. Ɓe mbi yo Nelaaɗo ar pour udditana ɓe juma ka. Naam. Eywa, nde Jibril noon telli, naam, wi Nelaaɗo hoto daro ɗon. Naam. Hoto jaɓ julde juma heen. Yo. Eywa, on sahaa noon Nelaaɗo yamiri. Naam. Woode sahaabaaɓe nduppo juma ka. Naam. Juma ka nan ɗon haa jooni watte ko pobel. Naam. Toujours weddere heen. Naam. Ɗum woni noon. Naam. Juma ka ngannduɗaa wa tafriqan ko seerndude baynal mu'minina hakkunde juulɓe. Naam. Juulannooɓe masjidi Quba. Naam. Omo eɓe ceernda ɗumen. Naam. Ko irsadan ko tomborde. Naam. Liman haraba Allah mo ene haɓa e Allah. Naam. Wa rasulahu mo ene haɓanno e Nelaaɗo Allah min qablu ko adii juma ka maheede, o noon ko Abu Amir. Naam. Ko kuɗaaɗo. Naam. Allah wi so tawi a ari e maɓɓe. Naam. A wi ɓe holko ɓe mbaɗiri juma ka. Naam. Wala yahlifunna ma ɓe ngoon. Naam. Mbi in aradna wallahi min muuyaani e maade ka juma. Naam. Illa al husna so wona golle moƴƴe. Naam. Ɗum tan min min mbaɗiri ni. Allah wi, wallahu, Allah noon, yashhadu, ko kanko woni seede, innahum, wonde kamɓe, la kadibuna, keɓe fenɓe. Wa kanu sa'alu nabi an yusalla fihi. Ɓe ñaaginoma Nelaaɗo yo juulan ɓe heen. Nelaaɗo wi ne yaha. Fa nazala, aaya garoowo jippi, Allah wi, la taqum fihi. Hoto juul e juma he abadan haa cey. Hoto juul heen haa cey. Haa lahara hoto juul e makko. On sahaa noon Nelaaɗo neli sahaabaaɓe yo njah keloya juma ka, nduppa ɗum, mbaɗa nokku o kinasa tan, enen mbiyata poubelle. Wona ko kurjuru yuppete, wona ɗum wiyete poubelle. Eyyi, tulqa fiha al jiyafu, wayno jiibaaji ne mbedde ɗon. Juma ka ko noon wayi. Allah wi mo, Allah wi Nelaaɗo Allah, la masjidun, juma kay ka ngannduɗaa ussisa ene gorgina, ala taqwa, e dow kulol Allah, min awwali yawmin, arwande ñalawma mo ƴettuɗa, mo jippiɗa e Darul Hijrati, woni juma Masjidu Quba. Ñalawma mo Nelaaɗo Allah yetti Madinatul Munawwara, ñande heen kan juma maha. Kan kay, mbimi kan kay, a haqqu ɓuri hande an taquma ne juulata fihi e mum. Ko kan ɗa poɗɗa julde. A haanani julde e ɗiɗo jumaaji kuɗaaɗi. Wiyama noon kanko Nelaaɗo Allah, o naati Madina ko ñalawma altine. O woni ɗon haa altine arti. A faami? Aywa, o woni ɗon, on ɗum memi ñalawma altine. O woni ɗon altine, talaata, alarba, alkamisa. Subaka aljuma o yalti ɗon. O fayi Madinatul Munawwara, o naati ɗon. Won wiiɓe alaa, salla bihil jum'atu, wiyama ko ɗon o juuli juma ɗo Masjid Quba ɗo. Huwa awwalu jum'atin sallaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗo juma Nelaaɗo Allah adi julde aljuma e aduna he. Aljuma farlama e makko gila Makka. Kono juulani. O juuli aljuma ko Madina. Faami? Ɓe mbi noon won tawloɓe haade mo julde Makka aljuma, ko Makka sariya tellaki toon. Sariya tellaki Makka. Kala simoore sariya telli ko Madina Munawwara. Won yaaruɓe on masala. Haa jooni ɓe njuulata jumaaji ɓe, ɓe wiya ɓe njuulata aljuma ɓe, koye on masala toon en mbi kala nokku mo ñaawretaake sariya Allah, njuulata heen juma. A faami? Won waɗooɓe noon haa jooni, ɓen ko ɗo tugni. A faami de? Jangde ne yaaji tan. Welani yeddude. Faami? Ɓen ko ɗon tugni mbi, kala nokku mo juulata, mo ñaawirta sariya, cellata julde darɗe ɗiɗi. Nde wonno ɗum yaadi koye sariya. Faami de? Makka no Makka noon, sariya tellaki toon. Woni toon tan ko wa abudullaha, wattaqullaha, wala tushriku. Ɗum tan woni toon. Kala simoore sariya, jippaaki Makka. Faami? 81 simoore, walla 83 simoore, jippi Makka. Hay wootere heen sariya alaa heen. 31 jippi Madina toon, walla sariya ɓol. Faami de? Mbimi juma o adi julde aljuma e aduna ko Masjid Quba. Ɗon adi, sa namdam tan wi ko ɗon. Wadde o woni ɗon ko balɗe nayi. Won wiiɓe alaa ko balɗe 14. Won wiiɓe balɗe 22. Alaa kullin kam ɓuri jiccude kon ko yontere tan. Mbimi kan juma kay a haqqu an taquma fihi. Kan ɓuri hande no juulata e mum. Sabu fihi rijalun. Ene kan juma worɓe ɓe ngannduɗaa ko moƴƴuɓe hono Madinatu Munawwara naaɓe. Ɓen ngoni kan juma. Yuhibbuna. Ɓe anndi kan juma, Masjid Quba. Wonaa Nelaaɗo mahi ɗum. Wonaa Nelaaɗo, ko Madina naaɓe maano ɗum. Nelaaɗo noon juule Makka. Ɗon adi julde aljuma. O wi yuhibbuna, ɓeen worɓe wonɓe ɗon ɓe eɓe njiɗa. An yatadahharu, nde ɓe laaɓata. Wallahu, Allah noon, yuhibbul mutahhirina. Allah ene yiɗi laaɓooɓe. O wi Ibnu Khuzaymata fi sahihihi an Uwaymiri bun Sa'idata. O wi annahu sallallahu alayhi wa sallam atahum. O ari e maɓɓe. Fi masjidi Quba, eɓe ngoni e nder juma he. Nelaaɗo mahi ko juma Madina ka. Kono masjidi Quba o maha ɗum. Anndi Quba woni ko hedde Ranuna. Hakkunde ko caangol waawde Ranuna. Ɗon Quba woni. Sa tacci caangol ngol tan heftata juma ka. Juma Quba ka o haade ma yettaade Madina. Ɗon juma ka woni. Kanko Nelaaɗo noon, kanko mahi juma Madina ka. Nelaaɗo noon ari, o tawi ɓe e nder juma he. O wi ɓe, "Inna Allaha ta'ala qad ahsana alaykum sana'a fi duhuri fi qissati masjidikum hadha." O wi juma mon ka ɗo, nde Nelaaɗo, nde Allah haalata alhaali Makka, o manti on no feewi, no laaɓirton ni. Fama hadha duhuru, laaɓal ngal Allah haali ngal, hol ngal laaɓal? Qalu wallahi ya rasulallahi, ehe ma Nelaaɗo Allah, ma na'lamu shay'an, min nganndaa heen haydara. Illa so wonaa de annahu kana lana jiranun. Minen de emin njoginoo hoddiiɓe min al yahudi e yahudiyankooɓe. Wa kanu yaghsiluna adbarahum min al gha'idi. A yahudiyankooɓe no so njawi njaltoyino, ene laɓɓinoo ndiyam, ene mbaɗa e duburaaji mumen ndiyam. Eyi, ko minen noon, min mbatti ñemtinde, min mbatti yiide ɓe mbaɗa noon tan. Minen ne fa ghasalna kama ghasalu, min lootiri no ɓe lootirnoo ni. Wa fi hadisi rawahu al Bazzar. Hadis gooto, anani Bazzar haali hadis o. Fa qalu, ɓe mbi, ɓe kaale hadis o ko nattabi'ul hijarata bil ma'i. So min ngittiri kuudi ndi, masalan kaaƴe, min ndewna heen ndiyam. Fa qala, Nelaaɗo wi, huwa zaka, ko ɗum. Fa alaykumuhu, mi waggini on ɗum, mbaɗe ɗum. Allah wi, afaman ussisa. Yati on mo ngannduɗaa, yati kan juma kan, afaman ussisa bunyanuhu. Yati juma kan ngannduɗaa ene gorgina ngorondi mum. Ala taqwa, e kulol, minallahi, ummoraade Allah. Aywa, wa ridwanin, e njorto weliya ummoraade Allah. Kan kay mbi sikki khayrun, ɓuri moƴƴude. Amman ussisa, mbete ko kan ɓuri moƴƴude. Am walla man ussisa bunyanuhu. Ko juma ka ngannduɗaa ene gorgina maadi mum. Ala shafa, e hunuko jurufin ngaska. Heerin ka ngannduɗaa ene fukki. Fanahara bihi, ene fukkodi e kan maanooɓe ɗum. Kam ka, maaɓe ka ka. E kanka jama ka fof. Eɓe pukkodi fi naari jahannama, e nder jeyngol. Juma ka ngannduɗaa maha koye caaseyaago. Maha koye hunuko jahannama. Jama ka ngannduɗaa ko pukkotooka. Fukkodoo e maaɓe ɗum e nder jeyngol. Yati ko kaaɗo ɓuri moƴƴude walla ko juma mahaaka e kulol Allah ɓuri moƴƴude? Hol heen ɓurka moƴƴude? Wallahu, Allah noon, la yahdil qawma adh-dhalimina, Allah yiɗaa yimɓe tooñooɓe. La yazalu, seeraani, bunyanuhum, maadi maɓɓe, alladhina, ndin, banaw, ndi ɓe maano, seeraani, ribatan, ko sikke, fi qulubihim, ɓerɗe maɓɓe. Illa an tuqatta'a, so wonaa seernde, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe, ɓe maaya. Wallahu, Allah noon, alimun, kañum woni gannduɗo tago mum, hakimun, ñeeñuɗo e golle mum. Inna Allaha, ay Allah noon, ishtara, omo soora de, minal mu'minina, e julɓe, anfusahum, pittaali mumen, wa amwalahum, e jawɗeele mumen. Allah ene yeeyondira e julɓe pittaali mumen e jawɗeele mumen. Hol ɗum? Bi anna lahumul jannata. Wonde woodana ɓe aljanna kamɓe julɓe ɓe. Mbimi omo soora e julɓe ɓe pittaali mumen e jawɗeele mumen. Omo itta aljanna makko, omo yeeya. Ngadda pittaandu ma e jawdi ma. O tottu ma aljanna cooro. Sarɗi noon ko mo haaloya. O wi yuqatiluna, taw ɓe kaɓe, fi sabilillahi, e diine Allah. Fa yaqtuluna, ɓe mbara. Wa yuqtaluna, ɓe mbare. Allah wi wa'adan, ɗum ko fodoore. Alayhi, e Allah, haqqan, e goonga. A nani, waɗɗiinde e hoddiro Allah, e goonga Allah ene waɗɗi e hoddiro mum gollude ɗum. Fil tawrati, ɗum ɗon woni koto Tawrata. Wal Injili, e deftere ne wiyee ni. Wal Qur'ani, e Qur'ana ne wiyee ni. Ko fof nan toon winnda. Ko haali ɗo ko. Wa man awfa, alaa ɓurɗo waawde humnude noon bi ahdihi, aadi mum, minallahi, Allah. On ɓurɗo Allah waawde humnude aadi. Ɗum noon nganndee ɗum. Allah noon wii ne yeeyondira e mooɗon so on njaɓi. Fastabshiru, mbeltore ɗe. Bi bay'ikum, njeeygu mon, allazi, no ngun, bay'atum bihi, mo njeeyondirɗum ɗum e Allah. Wa zalika, nguuɗo njeeygu de, huwal fawzu, woni malal, al azimu, manngal. At-taa'ibuna, ruttiiɓe, a nanii de, ene ngollana Allah. Al aabiduna, ɓe ngannduɗaa ko rewooɓe Allah, laɓɓinɓe dewal mumen Allah. Al haamiduna, yettooɓe Allah e kala alhaali. As-saa'ihuna, ɓe ngannduɗaa ko hoorooɓe. Ar-raaki'una, ɓe ngannduɗaa ko juulooɓe. As-saajiduna, sujjooɓe, jaggooɓe koppi ne cujja. Al aamiruna bil ma'rufi, ɓe ngannduɗaa ko yamirooɓe ko moƴƴi. Wan naahuna, e haɗooɓe, anil munkari, e ko boni. Wal haafizuna, ɓe ngannduɗaa ko reenooɓe, li hududillahi, e keeri Allah. Ko ɓee ɗo o haaldata. Ɓen woni julɓe ɓe o haaldata ɓe. Mbimi, ɓe o yeeyondirta pittaali mum ɓe, ko at-taa'ibuna en. Faami? Ko ɓe o tuggi, ɓee ɗo woni ɓe Allah yeeyondirta. Nani de? O wi jimoowo gooto, o wi hono Jeyli. O wi siyaami huwa al imsaaku an ru'yati siwa. Wa fitri anni nahwa wajhika raji'u. O wi koor kam. Ko wiyetee koor kam min. Ko jogitaade e yiide e anndude kala ko wonaa Allah. Mi alaa heen haaju. Kala ko wona Allah, mboɗo hoori e yiide ɗum. A faami? Kala mo wona Allah, mboɗo hoori e yiide ɗum e anndude ɗum. Wa fitri, taƴgol am kadi, ko ruttaade e yeeso Allah. Ƴettude yeeso am ngo mi huccita e Allah. Ɗum woni mi taƴi koorka. Ɗum woni koorka makko kanko. O wi ko as-sajiduna de, lima fil hadisi, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun. Maccuɗo Allah ɓuri ɓallaade Allah pop, koɗo sujjuɗo. Wa ruku e ruku. Yali sujudu fi tawadu'i wa zulli wana. Wana a nanngat koppi ɗum ko yankinaare, kono ɓuri kadi yankinaare kadi ko sujjoyde. O wi, "Wal hafizuna li hududillahi." Noon ne kadi reenooɓe keeri Allah, hada a'ammul awsafil mutaqaddimati. Anndi denndaangal sifaaji ɗi o adi haalde ɗi fof. Taa'ibuna, saa'ihuna, raaki'una, sajiduna, lamiruna bil ma'ruf, nahuna anil munkar. Fof de ene moƴƴi, kono hafizuna hududillahi ɓuri. Nde wonnoo sa reeni keerol Allah, alaa ka watta. Ha? Mbimi ɗon tan haaɗi. Sa reeni keerol Allah, woni reende keerol Allah ko hulde Allah. Sa huli Allah, a watta ko boni. Ha? Kala sa huli Allah, kala ko moƴƴi a waɗat. Ndeke ɗum ɗon yona. Hafizuna hududillahi. So neɗɗo wiyama reeni keerol Allah tan, alaa ko penkante. Hay so tuubaani, o tuubi. Sabu neɗɗo waawa reende keerol taw tuubanaani Allah. Neɗɗo waawa hoorde taw tuubanaani Allah. Neɗɗo waawa julde taw tuubanaani Allah. Ndeke wal hafizuna li hududillahi, ɗum ne ɓuri. Ha? Wa hada ma'na taqwa, ɗum wiyete ma'na hulde Allah. Hiya imtithalul ma'murati wajtinabil manhiyati. Sa nani rewindaade jamirooje Allah, woppude kaɗe Allah, ɗum wiyete hulde Allah. Hulde Allah ko ɗum. Sa nani neɗɗo ne huli Allah tan, kala ko Allah yamiri o waɗ, kala ko Allah yamiri yo woppe o woppa. Ɗum wiyete hulde Allah. Walidha haka Sirri Siqti. Habarama ga gorko ne wiye Sirri Siqti. Ko jiyaaɗo Allah mawɗo, ko suufiyankooɓe. Sa'ala ibnu ukhtihi. Sa'ala ibna ukhtihi. Al-Junaydi. Ani taqwa. Wa huwa saghirun. O wi kanko Sirri Siqti. Anndi Imamul Junaydi. Ko ɓii bandi, ko debbo. Meeɗino Imamul Junaydi ko cukalel ene fija e cukalon. O noddi ɗum. Omo naamndo ɗum holko firti hulde Allah. On saha ko cukalel, onon e seeɗa en njaara ne pola ni tan. Ene fola, tan o noddi ɗum dari, o wi, "Holko woni hulde Allah?" E cukalel ngel ne jaabo mo. Cukalel ngel wi mo, "Allah yaraka haysu nahaka wa Allah yafqidaka haysu amaraka." Wiyete hulde Allah ko ɗo Allah waasa yiidema ɗo hannoma. Wona Allah ne hannoma yaade terrain bal, o waasa yiidema toon. Allah ne hannoma yiyaade fijirde Yusufu Nduuru, o waasa yiidema toon. Kanko Allah. Wona ama yaya to moƴƴuɓe keɗɗa ko moƴƴi, o waasa hattadema toon. Mbimi ko ɗo yamirma yo yiye ɗo, o waasa hattadema toon. Ɗo hannoma yiyeede ɗo, o waasa yiidema toon. Ɗum wiyete hulde Allah. A faami? O haalani. O haalani. Haalidi, ngel cukalel wona cukalel kon ɗo. Fa qala lahu akhahu, "Akhafu an yakuna hazzaka min Allahi lisanak." Kawmiraaɗo o wi, "Mboɗo sikki tan aan, geɗal ma to Allah ko ɗemngal ma. Ko ɗemngal ma woni geɗal ma to Allah. Ɗum kulanmami aan." Ɗum woni noon. O wi, "Wal hafizuna li hududillahi." Wa bashir, weltinir, almu'minina, julɓe, e naatde aljanna. Aya garo o jippi. Fi istighfarihi sallallahu alaihi wasallam li ammihi Abi Talibin. O wi aya garo o jippi. Ko sababu nelaaɗo Allah imsinanaade baam makko Abu Talibin. Wa istighfari ba'di sahabati li abawayhi al-mushrikina. Wone sahabaɓe kadi imsinani baabiraaɓe mumen heefereɓe. Allah noon e jippinan ma aya on e hartoɓe. Allah wi, "Ma kana lin nabiyyi," haananaani annabi o sallallahu alayhi wa sallam, "walladhina amanu," e ɓeen ɓe ngannduɗaa ko juulɓe, haananaani ɓe, "an yastaghfiru," nde ɓe imsinanto, "lil mushrikina," wonande heefereɓe. "Walaw kanu," hayso heefereɓe ɓe laatiima, "uli qurba," ko joomiraaɓe jiidigal wonande ɓe. "Min ba'di," caggal ma "tabayyana lahum," nde feeñani ɓe kamɓe juulɓe ɓe, "annahum," wonde baabiraaɓe maɓɓe, "ashabul jahimi," ko jogorɓe naatde jeyngol, ko joomiraaɓe jeyngol, ko maayooɓe e keefeeru. Saɗa anndi baam ma ko maayoo e keefeeru, ko imsinantoɗa ɗum hankanti. "Wa ma kana istighfaru," o wi wonaano imsinagol Ibrahima li abihi, Ibrahima wonande baamum. Ko jiiɗa Ibrahima ne imsinano baamum. laamu ko ko wonno sababu mum. Wonani illa an maw'idatin, so wona ko fodore wa'adaha nde fonno ɗum iyyahu, wa'adaha nde Ibrahima fodanno ɗum iyyahu bamum. Andi o wino babira sa astaghfiru laka rabbi wona. O wino mami imsinan joomam. Eyde ko ɗum woni sababu ha Ibrahima imsinani babiraɗo hay Allah jaɓanino. Ɗum wonno sababu. Kono noon Allah kam ne haɗi ɗum. Ɗum woni falamma tabayyana lahu, nde feeñani Ibrahima, annahu, wonde masalan babiraɗo aduwwun lillahi, ko gaño wonande Allah. O jiiɓo o e keefeeru. On hankandi maayata ko e keefeeru. Hankandi Allah feññini mo ɗo. Aywa, babiraɗo o, o jiiɓo o e keefeeru ha maaya. Tan tabarra'a minhu, Ibrahima hisni ga makko. Natti imsinanade mo. Inna Ibrahima, Ibrahima noon, la awwahun, ko kewɗo otti ottinde. Halimun, kewɗo muñal. Allah wi, "Wa ma kana Allahu liyudilla." Hananani Allah de majjin. Ba'da idh hadahum, caggal nde Allah fewni ɗum. Allah majjinta neɗɗo caggal nde fewni ɗum. Hatta yatabayyana lahum, ha o feññinana ɓe ma yattaquna, ko ɓe ndentoto. Allah majjintama caggal nde wanma julɗo ha gasi. So wona o feññinan ma ko aɗa jaɓa. Janta ko mbinɗa ka julɗo ko wona gonga. Walla jedda ndeke duttoɗa caggal. Wona. O, kono noon mi jaɓi tan. O woppirma noon o jaɓata. O jaɓata kadi bonnudema tawde ala ko woni. Ɗum noon o nelan neɗɗo ɗo mbiɗa ka julɗo ɗo. O nela jiyaɗo Allah. Ara e ma ne wima Allah wi, Allah wi, Allah wi. Omo ƴeewa ko on wima Allah wi ko mbeɗa jaɓa ɗum. Sa jaɓi a yanti ko jamnoɗa adan ko. Ɗum woni gonga a jokki. So tawi noon a yeddi ndeke ko jonɗinɗa adan ko, ko lasma wonno nde ka jaɓano Allah fenanno. Eyyo. Allah watta ɗum, Allah nanta neɗɗo jeyngol. So wona o holla ɗum lawol. Ɗo aɗa rewa sa salima noon on sa ko an sali wara kanko. Inna Allaha, Allah noon, bi kulli shay'in, kala hunde yo hunde, alimun, omo andi. Omo andi kanduɗo e majjere, omo andi kanduɗo e peewal. Inna Allaha, Allah, lahu, ene woodani ɗum mulku samawati, laamanteri asaman, wal ardi, laamanteri leydi. Yuhyi, kanko woni gurnowo, yumitu, kanko woni baro. Wa ma lakum, alana on, on yimɓe ɓe, min dunillahi, ko wona Allah, min waliyyin, mo ene reyana on e mum, wala nasirin, wona mo ene haɗana on lepte. Ala. Faami de? Bisimillahi ko noon. Andi en jangino joni joni yimɓe tato ɓe mbino ɓen ko Allah suwa jippinde alhaali tuububu e mumen. Eyyi, joni noon Allah jippini. Wa akharuna murja'una li amrillahi, wona noon wino? E ɓen joni alhaali men ari. Allah wi, "Laqad taba Allahu," Allah noon jaɓi tuububuya. O duumima e jaɓande tuububuya. Alan nabi. Nelaɗo Allah ko jaɓannoɗo ɗum, o duumima hen, o firtani. Wal muhajirina, umminoɓe Makka pay Madina, Allah ko jaɓannoɗo ɗumen, duumima hen kadi jokki. Wal ansari, Madina naaɓe, allazina, no ɓen, ittaba'uhu, rewnoɓe e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, fi sa'atil usrati, e saha caɗele, min ba'di, caggal ma kaada nde ɗeɓi, tazigu, oñade, qulubu, ɓerɗe, fariqin, fedde, minhum, e julɓe ɓe. Aha. A faami? Summa taba alayhim, Allah jaɓani ɓe tuububuya e tabitinde ɓe e diine Allah. Innahu, Allah noon, bihim, e maɓɓe, ra'ufun, ko cattuɗo yurmede, rahimun, jurmotoɗo ɓe. Wiyama, o, sa'atul usrati. Sanani ene wiye jaysul usrati. Ko Tabuk. Wa kanat ghazwatu Tabuk tusamma ghazwatu usrati. Walde Tabuk ene wiye walde caɗele. Wa jaysuha yusamma jaysul usrati. Eywa, konu ngu innirte ko konu caɗele. Li annahu kanat alayhim usratun fil markabi waz zadi wal ma'i. On saha kamɓe ɓeɗo sahabaɓe Rasulu sallallahu alaihi wasallam, on saha ɓe ngala ɗo ene waɗɗe, ɓe ngala ko ene ñaame, ɓe ngala hay ndiyam ko ene yare. Fa kana al asaratu minhum yakhrujuna ala ba'irin wahidin ya'taqibunahu. Njiya fadde 10 e maɓɓe nden nde ngeloba ngoto. O ɗo waɗɗo so tampi tello, goɗɗo waɗɗo so on ka tampi tello, goɗɗo waɗɗo ha ɓe kamɓe 10 fof ɓe gasa. Noon ɓe mbaɗi noon ha ɓe jettoyi Tabuk. Tabuk ko Rome, ene woɗɗi no feewi. Wa kana zaduhum samarul masusu was sa'irul mutaghayyir. O wi on saha njoɓa maɓɓe ko tamaroje pirɗe. E gawri ndi ganduɗa ko mbaylindi, ko ndin ɗon wonno njoɓa maɓɓe. Tamaroje ɗe ganduɗa ko pirɗe. Tamaroje baɗɗe gilɗi. Ko ɗum ɓe jogino on saha. Wa kana tamruhum yasiran. Tambarooje maɓɓe on saha ko seeɗa no feewi. Hatta in ajahadahum. Inna ahadahum idha jahadahu al-ju'u ya'khudhu tamarata fa yalukuha hatta yajida da'amaha thumma ya'iha li sahibihi. O wi, njiya gooto e sahaabaaɓe heyɗa, heyɗa, heyɗa haa tampa. Ɗo ɓe njahata ɗo, yaltina tamaroore wootere, waɗa e hunuko mum, wona e alɓaade. Fa yalukuha, alɓo tamaroore nde. So alɓiima haa wela wela o ara e hunuko mum tan, hade gasde, yaltina. Won gonɗo caggal mum, totta ɗum, on ne kadi alɓo. So alɓiima haa wela wela o naati e ɗemngal mum seeɗa tan kadi itta, totta goɗɗo caggal mum, haa mo battindoytooɗo o, ko aalu derde tan aroyta e mum, taw gasi alaaji. Allah e maɓɓe heyɗude. Allahu akbar. Ɗum woni hatta ta'tiya ala akhirihim. Wala yabqa illa nawata, haa so are battindi o, tawa alaa ko heddi so wonaa aalu derde. Wa kanu min shiddatil harri. On sahaa koye caɗeele nguleeki wal atshi. Sabu caɗeele nguleeki. Min shiddatil harri, sabu caɗeele nguleeki. Wal atshi, sabu caɗeele ɗomka. Yasrubuna al farsa, ƴeew ɓe njarata ko coowondiri. Coowondiri. Ana coowondiri de. Ɓe ɓiɗat ɗum ndiyal jalta walla ko ɓe njarat ɗum. Wa yaj'aluna ma baqiya ala kabadihim. Ɓuuɓo, ɓuuɓo keddiiɗo joom fawa ɗum e bacce muɗum. Warat ngelooba mum taw tampi. Hirsa ngelooba. So hirsi ngelooba coowondiri ndi siwte. Ndiyal yalta heen yara. Foftoro. O leppa leppa o takka e becce mum seeɗa. Te pelle jihaadi. Sinno enen men mbiyeten koye fenaande ngonɗen. Jarabuya. On sahaa qala Abu Bakr ya Rasulallah. Sayyidina Abu Bakr wi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha qad awwadaka. Yo mi ƴeew bay mon de, wiya ɓe ngaddu waɗa. O wi, Abu Bakr Siddiq faddi mo. Kanko Nelaaɗo Allah. O wi, inna Allaha qad awwadaka khayran. Allah fodaniima moƴƴere. Aan Nelaaɗo Allah. Kala ko ñaagiɗaa Allah jaɓat. Ɗum noon fad'ullaha. Ñaago Allah, min maayi. Min tampi, ñaago Allah. Qala, Nelaaɗo wi mo, atuhibbu zalika? Aɗa yiɗi ɗum? Qala, na'am. On sahaa fa rafa'a Rasulullahi yadayhi. Nelaaɗo ɓamti juuɗe muɗum. Falam yarji'a, ɗe nduttaaki, hatta qalati sama'u, haa asmaan o wayli. Nelaaɗo waɗi ni juuɗe mum. Hade majje artu taw toɓo ari. Summa sakabat. Haa toɓo ngo juurti. Fa mala'u ma ma'ahum min al aw'iyati. Kala gendu kon gonduno kon e maɓɓe, ke ɓe jogino kuducci. E ko ɓe jogino ko heewi. Ɓe njari, ɓe ɗomɗiti pucci maɓɓe e gele no njari. Ɓe ƴetti kuducci maɓɓe loowi heen ndiyam. O wi summa zahabna. Caggal ɗum min njehi. Min ɓosi ɗoon seeɗa. Nanzuruha, emin ndaara toɓo ngo, falam najidha, min tawaani. Ɗo min ngummi, ɗo min ndarinoo ɗo. Min ndiwti ɗoon seeɗa tan, min njiyaani haydara. Leydi njoorndi kos, min tawi ndeke ɗo min ngonno ɗoon tan toɓa. Anndi enen keewɗen yarnaade tan ko ceeɗu, ndo nduggu. Yimɓe tan Allah wonde alaa ndiyam. Anndi ke ken ɗaayɓe tan. Allah kay alaa nde alaa ndiyam. Nde Allah kay so en tampi tan ñaagoɗen. Allah kañum ko moƴƴo tan. Omo rokka annabi. Omo rokka waliyu. Fof omo waɗan ɗum e geɗe. Ɓe mbi biyeteeɗo Ceerno Bohar Alfa o. Ɓe mbi kanko ne o meeɗino yaade ga jeeri ga. Hedde Gidwas ga jeeri. Mo wonde baabiraaɓe. Heen gooto ko Nuusi. Cuballo Jorbolnaajo. Wiyee ko Jaltaaɗo Umar. Heen gooto galle Bun Gisen ɗo jeyaa. On ɗo kamɓe ngonnoo e baabiraaɓe woɗɓe fulɓe. E almuɓɓe eɓe ngondi mumen. Ɓe ngummi jeeri eɓe ngarta. Ɓe tampi. Kamɓe fof ɓe maayi ɗomka. Ɓe maayi ɗomka no feewi. Hankadi heddi tan ko ɓe maayano ɓee ɗoon, ɓe mbayni tan noon ɓe mbaano. Heddi tan hankadi ko Aba Yahya hankadi waɗɗaani ɓe no feewi, ko maayde tan ɓuri dogde ɓe. Baabiraaɗo yahat tan haa ɓooya, tan soppino Allah e maayde ɗomka tan jooɗo e lekki. Hankadi fadda ɗon Aba Yahya haa ara. Haa ɓe tampi. Kanko Jaltaaɗo Umar Jorbolnaajo Cuballo o, o faddi puccu Ceerno Bohar Alfa ngu. O sali woppude laawol. Ceerno aji woppu laawol mi yaha. O wi alaa, Ceerno, mi woppata laawol. O wi ko woni? O wi aan, a waawa ñaaganaade yimɓe Allah, mi nana maaya. Ene maaya ɗam jogori ko maayde de. Kala maayɗo de ko a ñaawdeteeɗo fittaango yawmal qiyamati. Addu toɓo. O wi ko mi Allah. O wi hay sa wona Allah ko sara ɗon, adda toɓo de. A ronkaani, sa adda toɓo. Ɓe ndewndiri, ɓe ndewndiri, ɓe ndewndiri haa juuti. Tan o deeƴi, o hucciri funnaange. Tan asamaan o wayli. Ƴiwonde ƴiwni. Toɓi tan haa heewi. Ɓe njari haa ɓe ɗomɗiti. Ɓe njii kamɓe ne ɓe njiyan toɓo. Ko ɗon tan wonno. Ko ɗon ka tan. Ɓe ngadda tan ko fodde ko ɓe njara, e ko ɓe njooɓo, ɓe njaha. Ɓe ɓenni. Aɗa, o nelaano ko noon waɗatnoo na. Ko Allah ko heewi kam. Allah rokkata nelaaɗo Allah ko. Omo luɓara ɗum waliyaaɓe. Toujours omo waɗa ɗum. Geɗe keewɗe omo rokka nelaaɗo Allah. Omo luɓa ɗum waliyaaɓe. Kala jiyaaɗo Allah dontuɗo mo, won ko hokka ɗum e ko rokkuno nelaaɗo Allah. Faami? Kala jiyaaɗo Allah dontuɗo nelaaɗo Allah, won ko o rokkata ɗum, o hokkita ɗum fof kam heƴaani e mum. Kono ma won kam ko hokkuma kam heen. Ma woni moƴƴo. Ma woni jaabana duwaaw. Ma woni tan wasta tan. Faami? Wasta tan ko tottuma heen kam. Ko haray siraagal en, ɓe ko haray sireeɓe, ɓe ko kala ko nduwi jaabe, ɓe ko moƴƴuɓe, ɓe ko suufiyankooɓe, ɓe ko tan. Ko geɗe nelaaɗo tan. Sarat tan. Wa ala salasati. Allah wi jaɓani tuubu boy kadi e tato. Allazina no ɓen khullifu. Ɓe ngannduɗaa ko luundinanooɓe. Ga tuubu buya. Tuubu buya mum araano. Jooni noon tuubu mum ari. Hatta ida daqat. Haa ɓitti alayhim e maɓɓe. Al ardu leydi bima rahubat ko yaajno. Ko leydi ni yaajirnooɓe kono faaɗiiɓe kam. Nde wonnoo aduna o fof waɗɓe embargo, woppiɓe kala juuɗo woppiɓe. Ɓe ndesata, ndesantaaɓe, ɓe coorata e mum, coorata e maɓɓe. Ene ngoppidi ɓe koye maɓɓe. Wa daqat alayhim, haa ɓitte maɓɓe, anfusuhum, pittaali maɓɓe. Wa zannu, ɓe njanana an ko woni fii. La malja'a, ƴooñorgal alaa, minallahi, ummoraade Allah, illa ilayhi, so wonaa fewde mo. Alaa mo ene ƴooña so wonaa Allah. Summa taaba alayhim, jooni noon Allah huccitini ɓe e tuubde. Liyatuubu, mbele ɓe tuuba. Inna Allaha, Allah, huwa tawwaabu. Kanko woni jaɓɓoowo tuuba, arrahimu, jurmotooɗo. Anndi hay tuubde wonaa a welete. Alaa. Ko Allah haajata, ene jogori jaɓande mo, o wurtuma e tuubde. Kala mo wurti tuubde, anndu on wurti e jaabaade, on filliti jaɓanaade, jaɓande ɗum. So fillitaani jaɓande mo, o wurtaama e tuubde. Ɗaccitto tan kono ngonirɗaa ni, aɗa waɗa ko welma. A maaya maayde ŋerƴi ma, nawa jeygo. Inna Allaha, Allah, huwa tawwabu, kanko woni jaɓoowo tuuba, arrahimu, jurmotooɗo. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey mooɗon gomɗinɓe Allah, ittaqullaha, ndeentoɗee Allah, ngoppee goofi. Wa kunu, laatoɗee, ma'a sadiqina, wondude e gomɗuɓe. Saɗa wondino, wondu e gomɗuɗo. Ɗum saɗa wondino, wondu e gomɗuɗo to Allah. On ɓeydan ma to Allah. Allah ko noon wi, gila e nelaaɗo Allah haa yawmina hada. Gondata koye moƴƴo. Sa wonde moƴƴo tan, hankandi ko takam poolel wontata, wojjina mi wojjin ma. Sa wonde moƴƴo, gonta ko ñembude ko waɗa ko wona. Eyyi, so mo waɗa noon. Innal qarina kay bil muqarani yaqtadi. Neɗɗo kala mo yaadata, ko on ñemtinta walla? Eyyi, ɗum mbirɗa ya wonde moƴƴo noon. Mbele so tawi ɓooyi anne moƴƴa. Kono sa wonde bon, ni so ɓooyi wayata. O ko jeeyo yamba, mi yiɗa yamba. O ko cimmotoɗo yamba, mi yiɗa simmade yamba. Tan so ɓooyi tan watta simmade. Tata onon gondi kay. Aɗa wela ko woni e dow mum ko onon jaadata jamma e ñalawma. So ɓooyi tan watta wiide, yo mi ƴeew heen, so mi ƴeewa sene weli. So ɓooyi noon hankadi wonta goɗɗum. Sa wonde noon jahoowo jama, juuloowo, dewoowo Allah, jokkoowo enɗam, aɗa yaada e mum. Hay sa rewata Allah, so ɓooyi, so mo yaha jama, tawde aɗa yiɗi mo, on jaadat. So ɓooyi ngoosa, natta waɗde ko boni. Ɗum tan woni ko Allah wiyata wona. Ɗum woni ko ɗum firti ceernaagal. Mawɗum kay. Taarikalla. Marhaba. Taarikalla. Mbim firti ceernaagal. Ko ɗum ɗo. Ɗum woni ya ayyuhalladhina, ka ɗum tagi. Joom Ibnu Asiri o wi. Yashabu shaykhan arifan de. Mo wondino ceerno ganduɗo laabi. Ɓeydoowo mo to Allah. Sa wondini mo, mo ɓeydata. On a ɓeydata ko. Waɗɗaki ma. Gondintoɗa ko ɓeydoowo ma. Mbele ɓeydoɗa. Ɗum woni, ya ayyuhalladhina amanu, e hey moɗon gonɗinɓe Allah. Ittaqullaha, kule Allah, ngoppe ko boni. Wa kunu, laatoɗe ma as-sadiqina, wondude e gonɗuɓe. Ma kana li ahli al-madinati. Hananani Madina naaɓe wa man hawlahum. E ɓen wonɓe saraji maɓɓe min al-arabi eggu hoɗi en. Ɓe hananani ɗumen an yatakhallafu nde lundoto. An rasulillahi ga nelaɗo Allah so nelaɗo e honoyi. Aha. So nelaɗo yehi, hay goto heddo. Onon fof njehe. Wala yarghabuna bi anfusihim. Woto ɓe nderɗu e koye maɓɓe an nafsihi ga fittanu nelaɗo Allah. An acca hoore ma nguuɗa nelaɗo e hamaya. Hoto wan noon. Annabiyu kay awla bil mu'minina min anfusihim walla. Wona noon Allah wi. Hi, joni noon an ya wuur, nelaɗo Allah maya. An ka ɗayɗo. So nelaɗo yehi jeyaji, ya. Sa mayi keddoɗa toon. Zalika haɗede on lundade nelaɗo Allah. Bi annahum ko woni sababu kamɓe yahoɓe jihadi. Allah wi la yusibuhum dhama'un. Heɓataɓe toon ɗomka. Kanko jaaɗo jihadi heɓatamo ɗomka e jihadi he. Wala nasabun. Heɓatamo tampere e jihadi he. Wala makhmasatun. Heɓatamo heege e jihadi he. Ɗum woni fi sabili e diine Allah. Wala yada'una kamɓe. Yahoɓe jihadi ɓe ɓe jaɓɓata. Mawɗi an yaɓɓande. Yaghizul kuffara. Nde ene tikkina kefeero. Wala yanaluna. Ɓe keɓata min aduwwin e añɓe Allah. Naylan ko wiyete keɓgol. O wayno wareede en. Daheede en. Jawdi mum heɓteede en. Illa kutiba lahum bihi. So wona ɓe mbindane. Sabu ko ɓe mbaɗa ko amalun salihun golle moƴƴe. Kala ko jaɓɓuɗa. Kala ko jaaɗa. Kala ko ɗomɗuɗa. Kala giyal ngal jaɓɓuɗa. Kala ko pergitiɗa. Kala paɗel ma tañgel. Ganda ko yurmede Allah mbindante. Inna Allaha, Allah noon, la yudhi'u, o yeebota ko ajra jobdi al muhsinina moƴƴinɓe. Bal yusibuhum, o barjitat ɓe. Wala yunfiquna, ɓe nafqata kamɓe yahoɓe jihadi. Nafaqatan, nafaqe saghiratan. Tokoso mo heewani hay soko tamorore wotere sa waɗi e jihadi. Wala kabiratan. Wana nafaqe mawɗo. Wala yaqta'una, ɓe taƴata wadiyan cangol eɓe njaha. Illa kutiba lahum, so wana ɓe mbindane ɗum moƴƴere. Allah wi waɗir noon, ko liyajziyahumullahu, mbele Allah yoɓa ɓe ahsana ko ɓuri moƴƴude, ma kanu keɓe laatino ya'maluna ɓe golla. Aya o, nde jippi walamma wubbihu. Allah wi nde ɓe purora. Nde ɓe purora. Nde Allah furoriɓe. Wabhu ko furade. Nde Allah furoriɓe. Ala takhallufi e lundade. Hay goto hoto jaɓ jooɗade tawa yahani jihadi. Wa arsala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam sariyatan. Allah neli sete mo ene yaha hare. Kadi on saha nde Allah haali ka haale, nafaru jami'an kam fof kadi ɓe jeehi. Ɓe goppi nelaɗo goto Madina. Allah wi hay goto heddo. So nelaɗo yeehi. Kono kamɓe e konngol he ɓe paami koye goto heddo tan. Hay so nelaɗo yahani. Joni noon ɓe kuli ɗum. Nelaɗo neli sete yo ya haɓoye. An nelaɗo wona sere, wona sere, wona haareji fof yeehi. Wona. Sa nani saraya, ko tuggude 100 ha 600. Ko ɓeydi ɗon ko wiyete ko mansara. Ko ɓuri ɗon ko so woni 4000. Ɗum wiyete jeysu. Ko ɓuri 4000 ɗo hankkandi wiyete ko jahfalu. O jumlatu sarayahu allati arsalaha sallallahu alaihi wasallam. Sarayaji ɗi o neli kanko nelaɗo o yahani. Ko 47 wolde. Ɓen golwole o tawaka ɗumen. Mbimi golwole ɗe nelako Allah tawaka. Ko 47 wolde ɗin o tawaka. O nela tan. O wiya tan ha basa. Ha basa wiya nam, o wiya ar jaada e tele carré, carré, carré. An woni général. E jaha. Kaɓoye. Wa ghazawatihi allati kharaja fiha bi nafsihi. Golwole ɗe o yalti kanko nelaɗo Allah. Woni Alhaji Malik nan to wi bi ka magazihi wana. 27 wolde. Ɗe o yehi kanko. Bi ka magazihi. 27 wolde. Ay, o kanko no hono no wi. O wi ko 27 wolde. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam haɓa. Kono noon ko jeetati o haɓa hen. Omo tawa ɗe ɗo golwole. Kono haɓaka. O tawama golwale 27 omo jooɗi. O waɗani tillis makko o jooɗo. Omo ndaara ɓe kaɓe. O haɓa hen ko jeetati donc. Keddiɗe fof o tawet tan. 47 o tawaka. Ɓen jeehet tan o tawatake. Ɓe njehi kamɓe fof. O neli ɗon armée yo yaa haɓoye tan. Denndaangal gonnooɗo e nder Madina julɗo fokkiti. Allah kadi jippini aya garo o. Allah wi, "Wa ma kana al mu'minuna." Haananaani julɓe ɓe li yanfiru, nde ɓe ndunjata kamɓe fof ɓe paya wolwolde. Ɓe paya li yanfiru kaffatan. Ɓe ndunja kamɓe fof. Ɓe njaha golwole. Allah wi wonaa noon. Falawla nafara. Ko haɗi masalan runja. Min kulli firqatin kala leñol yo leñol. Minhum e mum ɓe ɗa'ifatun fedde. Heddiiɓe keddo. Ha? Kala leñol yo wood heen yaaɓe tan, wooda heddiiɓe keddodo e Nelaaɗo Allah. Li yatafaqahu mbele keɗo. Kamɓe yimɓe ɓe. Mbele ɓe paama fi diini diine nde wonnoo so Nelaaɗo yehi. Wiide he yimɓe fof njah. So Nelaaɗo yehi, so Jibril tello haade koye mum telloto. Toon telloto. Ɗum ko taw ko yimɓe fof ndari. So tawi noon Nelaaɗo yahaani, Jibril so telliima, Nelaaɗo waawa winndude. So yimɓe fof njehii, heddiima kanko gooto. So aaya telliima, hol binndo? Ɗum noon hoto mbaɗe noon. Yo wood yaaɓe, yo wood heddiiɓe, li yatafaqahu fi diini. Heddiiɓe mbele paama diine. Keɗo. Ko so haali, keɗo ndeena, so ɓe heddiiɓe ngarti o haala, ɓe kaalan ɗumen. Ɗum woni wali yunziru, mbele heddiiɓe njeertina, qawmahum yimɓe mumen, ida raja'u ilayhim so tawi ngarte mumen. So yimɓe ɓe ngarte maɓɓe, ɓe kaalan ɗumen ko a telli wona. La'allahum mbele jo yimɓe ɓe yahdaruna ne ndento. Mbaɗa jamirooje Allah. Ya ayyuha alladina amanu, e hey mooɗon gomɗinɓe Allah. Qatilu alladina, kaɓe ɓen, yalunakum, heedɓe e mon, minal kuffaari, e heefereɓe. Aha. Hoto ciloyɗe. Wona jooni enen ken tijjaaniyankooɓe. Eɗen kaɓa e wahaabiyankooɓe. So eɗen kaɓa kay, hoto ngado, hoto payen Aynde Balla, ngadoɗen wonɓe ɗo ɓe taw. So en pooli ɓe, ndewnen e Aynde Balla. So en pooli Aynde Balla, ɓennen Ciloñ. So en pooli Ciloñ, ɓennen Daabi Oodeeji, won wonɓe toon. So en ɓenni ɗoon, ɓennen Ɓokjeyi haa Ndulumaaji, haa haɗa haaɗi. Ɗi kono so en ngummiima ɗo, en njanoyi Hammadi Hunaare. Heddi ɓe noon. Qatilu alladina yalunakum minal kuffaari. So tawi en koddiri Aynde Ballanaaɓe ko heefereɓe. Hoto kaɓoyen Wuro Soogi, ngadoɗen Aynde Balla. Piyen ɓe haa ɓe njaɓa tati, ɓe naata e l'islam, ɓe njanta e men, ɓennen Wuro Moolo. Enen e maɓɓe fof. Piyen Wuro Moolo. Ɓennen Goli, enen e Goli e Wuro, enen Aynde Balla e Wuro Moolo, piyen Goli. Kono so en ngadoyi Wuro Soogi, yimɓe ga njana e meɗen. Qatilu alladina yalunakum, kaɓe e ɓeen heedɓe mooɗon minal kuffaari, heefereɓe. Ɓe keɗɗon ɓe, ɓe ngadoto ɗon taw. Ngadoɗen Daabiya, ndewen Aynde Balla. Wal yajidu, yo ɓe taw, fiikum, mon, ghilzatan, tekkeendi. So ɗon kaɓa e maɓɓe, ɓuri ɓe tiiɗde. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha, Allah, ma'al muttaqiina, wondi koye hulɓe Allah. Wa iza ma unzilat, so tawi jippinaama, suratun, simoore, fa minhum, njiya e naafiqeeɓe ɓe, man yaqulu, mo ene wiya, e jalkitgol, wona e ɓaajje naafiqe goɗɗo. Njiya so tawi simoore jippiima, njiya naafiqe ŋarɓita naafiqe hono mum. Wona e wiide, ayyukum, hol e mon, zadatuhu, mo ɓeydi ɗum, haadihi, nde simoore, imanan, gomɗingol Allah, nde ko nafi? Ko haala ko, ko nafata? Hol ko ɗum, hol ko ɗum, hol intérêt ko haala ko? Wona e wiide noon. Naafiqe, wona e wiide noon naafiqe goɗɗo. A faami? Allah wi, aha, fa amma alladina amanu. So tawi ko ɓeen ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, ɓeen kay fa zadatuhum, simoore nde ene ɓeyda ɗumen imanan, goonɗingol. Wa hum, kañum en kay, yastabshiruna, ene mbeltoro e jippogol simoore nde. Wa amma alladina, so tawi ko ɓeen ɓe ngannduɗaa fi qulubihim, ene e ɓerɗe mumen maradun, loore to bannge fimde, ko naafiqeeɓe, ɓeen kay simoore nde fa zadatuhum, ɓeyda ɓe rijsan, keefeeru, ila rijsihim, feewde e keefeeru ngu ɓe ngondunoo ngu. Bone mo ɓe ngondunoo o, simoore nde adda bone goɗɗo yantina heen. Wa maatu, ɓe maaya, wa hum kuffaarun, tawa ko ɓe heefereɓe, walla wa hum kafirun. Allah wi, awala yarawna, mbele ɓee ɗoo huɗaaɓe njiyaani, annahum, wonde kamɓe, yuftanuna. Walla wiyama damiru o rutti koye naafiqe, woni ko julɓe ɓe. Awala yarawna, mbele julɓe ɓe njiyaani, annahum, wonde kamɓe naafiqe ɓe, yuftanuna, eɓe pinnine fi kulli amin, kala hitaande, marratan, laawol gootol, aw marratayni, walla laabi ɗiɗi. Hitaande fof, jarabuyaaji ne pawe e maɓɓe. Ɓe daña caɗeele, walla ɓe daña rafiiji. Ɗum, mbele julɓe ɓe njiyaani ɗum? Summa la yatubuna, kono noon ɓe nduttotaako e naafiqaaku. Wala hum, wonaani kamɓe, yazakkaruna, ɓe mbacco. Allah wi, wa iza ma unzilat. So tawi jippinaama suuratun, simoore, eywa, jangtowol maɓɓe ene heen. Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam haali, ɓe keɗiima. Ƴeew goram njiya, nazara ba'duhum ila ba'din. So tawi simoore Qur'aana jippiima e Nelaaɗo Allah, haala naafiqeeɓe ne heen, maandingol naafiqeeɓe ne heen, geɗe naafiqeeɓe ne heen, njiya nazara ba'duhum ila ba'din. Anndi naafiqi jooni? No njooɗori ɗum ɗo ni. Tawa naafiqe nan to, naafiqe nan ga, naafiqe nan ga. Jooni so aaya jippiima, ene haala alhaali naafiqeeɓe, njiya oya naafiqe wona e wujjude oya gite. Ene waɗi ni. Ɓe ngona e wujjondirde gite. Eɓe ƴeewa. Ɗum woni nazara ba'duhum, yoga maɓɓe ndaara ila ba'din yoga. Eɓe mbiya hal yarakum min ahadin. Yeti won jiiɗo on, won gooto yii on. Wona wadde ni, so tawi hay gooto yiyaani ɓe, ɓe kafta ɓe njaha. So won jiiɗo ɓe njooɗo. Wona wadde ni ɓe haƴude haa ɓe ngannda hay gooto ndaaraani ɓe. Ɓe ƴeewa yimɓe ɓe fof taw ko fof ne tuuri. Kamɓe tan eɓe ndewa. Tan ɓe njaha. Hal yarakum min ahadin. Allah wi, summa nsarafu, ɓe pirlito, ɓe njaha e keefeeru. Sarafa Allahu qulubahum, Allah ne firlita ɓerɗe maɓɓe ga peewal. Bi annahum, sabu kamɓe, qawmun, keɓe yimɓe, la yafqahuna, ɓe paamata. Laqad ja'akum. Wallahi ari e mon, rasulun, nelaaɗo, min anfusikum, jeyaaɗo e mon, mo njiiduɗon, walla min anfasikum, jeyaaɗo e leñol ɓurngol wonnaade e mooɗon. Nelaaɗo Allah are e mooɗon, jeyaaɗo e mon mo njiiduɗon, walla min anfasikum, walla jeyaaɗo e ɓurɓe wonnaade e onon, leƴƴi ɓurɗi yonteede ɗi, ɓurɗi timmude ɗi, ɓeen o jeyaa. Wonay ko fal urbu khayru unasin, summa khayruhum Qurayshun, wa huwa fihim, kanko nelaaɗo e nder Qurayshiyankooɓe, khayru khayrihim, ɓurɓe moƴƴude e Qurayshiyankooɓe, kanko ɓuri ɓen kadi moƴƴude. Wona Bani Hashim en ɓuri moƴƴude, kanko ɓuri ɓen kadi moƴƴude. Wona Qurayshiyankooɓe ɓuri. Arabe ɓuri aduna fof wi. Qurayshiyankooɓe ndewi heen. Ha? E nder Qurayshiyankooɓe ɓurɓe moƴƴude ɓe ko Bani Hashim en. E nder Bani Hashim kanko ɓuri moƴƴude kadi. O wi ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Ibnu Abbas o wi, laysa qabilatu min al-arabi illa wa qad wulidati nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kala leñol gongol e Arabeeɓe, omo jogii heen catal. Wa lahu fiha nasabun. Anani dey, omo jogii heen ko wiyetee asko. Anfusikum. Bi dummil fa ina woodi. Min anfusikum. Wa bittifaqi sab'ati. Qurra'u en sab'ata fof ene kawri. Min anfusikum. Qurra'u sab'ati ne kawri ɗum. Ko ɓuri a noon min anfasikum. Bi fathil fa'i minan nifasati. Wal ma'na ja'akum rasulun, are mon nelaaɗo, min ashrafikum. Ɓurɗo on e leñol ɓurngol teddude e mon. Wa arfa'ikum qadran. Leñol ɓurngol ɓamtaade fodde e mooɗon. Lima fil hadis. Rasulu sallallahu alaihi wasallam wi, inna Allaha astafa Kinanata. Allah suɓiima leñol ne wiyee ni, min wuldi Ismaila. E nder ɓiɓɓe Ismaila Kinanata woni cuɓaaɗo. Wastafa Qurayshan min Kinanata. Allah suɓi Qurayshankooɓe e leñol Kinana. Wastafa Bani Hashim min Quraysh. O suɓi leñol Bani Hashim e Qurayshankooɓe. Wastafani min Bani Hashim. Kanko Allah o suɓimi e nder Bani Hashim. Fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Cuɓaaɗo e cuɓaaɗo e nder suɓaaɗo. Faami de? Min anfasikum. Azizun. Ene satta alayhi e nelaaɗo Allah ma anittum ko ene metta on. Kala ko welaani on welaani mo. On nela e mooɗon. Harisun deerɗuɗo. Alaykum e mon an tahtadu nde peewoto. Mo reerɗi on peewo. Bil mu'minina ra'ufun. Mo ngannduɗaa juulɓe ko cattuɗo yurmeende e juulɓe. Rahimun jurmotooɗo ɗumen, muyanɗo ɗumen moƴƴere. Fa in tawallaw, so on dunkitiima. Walla fa in tawallaw, so ɓe dunkitiima. Gaa gonɗinde ma aan nelaaɗo Allah. Fa qul, wi ɓe, hasbiya Allahu, Allah kam yoni kam. So on caliima haade mboɗo wonde Allah ne yonami. La ilaha, kaanɗo e reweede e goonga alaa illa huwa, so wonaa Allah. Alayhi, koye makko, tawakkaltu, ko ay Allah mbakkiliimi. Hay gooto goɗɗo mo wonaa Allah mi wakkilaaki. Wa huwa, kanko Allah, rabbul arshi, kanko jeyi al arsi, al azimi, mawki. Li annahu a'zamul makhluqat. Kala ko Allah tagno, al arsi ɓuri mawnude. Kala ko taga, maleyka mum, neɗɗo mum, jawdi mum, asamaan e leydi, fof, fof, arsi ɓuri mum suuf. Faami de? Wiyaama ko oɗo aaya wattindi jippaade e Qur'aana, won wiiɓe alaa wattindi jippaade ko wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ko luural tan. Ala kullin, aayeeje ɗiɗi ɗe fof ko Madina ɗe njippi. Wiyaama aayeeje ɗiɗi nana e ndee ɗo simoore, ɗee ɗo aayeeje laqad ja'akum feewde fa in tawallaw ko aaya. Fa in tawallaw feewde mayde simoore ko aaya wona. Jooni noon, o wi ɗee ɗo aayeeje ɗiɗi bihimal amaanu, ko wiyetee hoolaare min kulli makruhin, kala ko neɗɗo yiɗa. Sa janngii ɗe yettotaako ma. Kala ka yiɗa. Sa janngii aayeeje ɗe yettotaako ma. E nder ñalawma. Wa qad warada man qara'ahuma. Wiyaama kala jannguɗo laqad ja'akum. Haa yetti fa in tawallaw, janngi fa in tawallaw. Haa mayde simoore. Wa yukarriru al-ayata thaniyata. Aaya ɗimmo holi on fa in tawallaw fa qul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. O janngi ɗum laabi jeeɗiɗi. O jannga laqad ja'akum haa yetto ɗon gootol. Fa in tawallaw o feewde mayde simo o jannga ɗum laabi jeeɗiɗi subaka. O jannga ɗum laabi jeeɗiɗi kikiiɗe. Amina min kulli makruhin. Kala ko o yiɗa, yettotaako mo on ñalawma. Kala ko o yiɗa tan, o hoolima heen. Hattal mawtu hay maayde o maayata. O hattal mawtu hay maayde. Ñande heen o maayata. Faman arada Allahu mawtahu noon, ansahu qira'ataha. Kala mo Allah yiɗi warde, ñande heen kam yejjita. A fina sa janngude. Ko ma maaya tan kay mbiya o heeri o mboɗo wawno. Suratu Yunus simoore nde ko noon nde wiyetee. Makka nde jippi aaje ɗe noon ko 119. Bismillahi arrahmani arrahimi. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Alif lam ra. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika. Allah anndi muuyaande mum e ɗee ɗo karfeeje ɗe haalan ma. O wi tilka ɗee ɗo aayeeje ayatul kitaabi ngoni aayeeje Qur'aana. Alhakimi ummoraade e ñeeñuɗo. Qur'aana o ummorii ko e Allah. Tilka ayatul kitaabi. Alhakimi. Bi ma'ana min alhakimi. Ummoraade e ñeeñuɗo woni Allah. Allah wi a kana linnaasi. Yati laatanto Makkanaaɓe. Ajaban. Haaweede. Holko ɓe kaawa? An awhayna, pourtant min mbahyima. Ila rajulin, fewde gorko, minhum, jeyaaɗo e maɓɓe. Ɗum haawi ɓe. Haawi ko ɓe neli neɗɗo. Holko gorko o wiɓe? Gorko o wiɓe an, min mbi gorko o. An anzirin nasa. Jeertin yimɓe ɓe. Hulɓin keefeero so maayi ko jeyngol fayi. Wa bashir, weltinir alladina no ɓeen amanu, gonɗinɓe Allah. Weltinir ɓe anna lahum, wonde ene woodani ɓe qadama felo. Sidqin, gongantaagu, inda rabbihim, to Allah. Eɓe jogii njoɓdi moƴƴiri sabu golle moƴƴe ɗe ɓe mbanno. Qaalal kaafiruuna, heefereɓe mbi, inna haza, ay oɗo Qur'an. Kaaloowo ɗiɗo haalaaji. Wonde kala baɗɗo ko boni ko jeyngol fayi, baɗɗo ko moƴƴi ko aljanna fayi. Oɗo Qur'ana la sihrun, ko mbilew, mubinun, peni. Ɗum woodaani. Ɓe mbi noon kamɓe heefereɓe. Mbi Qur'ana woodaani, ko mbilew. Allah wi, inna rabbakum, ay joom mon. Allahu ko Allah. Son ganda. Alladhi, on, khalaqa samawati wal arda. Tagɗo asamaan, tagi leydi, fi sittati ayyamin, nder balɗe jeegom. Summa stawa. Kanko Allah tabaraka wa ta'ala o jaali. Alal arsi, e dow al arsi makko no haaniri. Yudabbirul amra, omo fewja alhaali tagoore nde pap. Ma min shafi'in, alaa mo ene tefa e aduna he e laakhara, illa min ba'di iznihi, so wonaa caggal yamiroore makko. Hay gooto tefata so wonaa Allah yamira. Hay gooto haanaani tefde. Wal ma'na la yanbaghi lakum ta'ajjubu min irsali rasuli. Li anna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. On pota haaweede ko Allah neliri nelaaɗo Allah. Sabu jeyɗo mon o ko nelaaɗo Allah. Jeyɗo mon o, on tagi asamaan, tagi leydi. Ko Allah woni jeyɗo mon. So neli o neɗɗo, on pota haaweede. Zalikum, taganɗo on ɗe geɗe o. Zalikum, pewjanɗo on ɗeɗo geɗe o. Allahu, o woni Allah, rabbukum, joom mon. Ɗum noon, fa'buduhu, ndewemo kanko gooto. Afala tadhakkaruna, ko haɗi mbaccoroɗon? Ilayhi, koye fewde Allah, marji'ukum, woni ruttorde mon. Jami'an, dendagal. Wa'adallahi haqqan. Fodoore Allah noon ko goonga. Aha. Innahu Allah. Innahu, ko woni fi. Walla mbiya innahu Allah. Kanko Allah. Yabda'ul khalqa. Kanko woni mo ene fuɗɗa tago. Summa yu'iduhu. So fuɗɗi tago ngo, o rutta ngo caggal ummital. O waɗirni ko li yajziya. Mbele o barjita allazina, no ɓen. Amanu, ɓe ngannduɗaa ko gomɗinnooɓe Allah. Wa amilu salihati, lutti golli golleeji moƴƴi. O barjita ɗumen bil qisti, e nunɗal. Walladina kafaru, ɓen ɓe ngannduɗaa ko yedduɓe kay. Lahum, ne wooda men sharabun, njaram. Min hamimin, ndiyam ngulɗam. Wa azabun, e lette, alimun, ɗe ngannduɗaa ko musɗe. Bima kanu, sabu ko ɓe laatino, yakfuruna, ɓe njedda. Walladi, kanko woni on. Ja'ala shamsa, baɗɗo naange, diya'an. Ene waɗi leer, e ko leer ma'ana. Wal qamara, o tagi lewru, o waɗi ɗum nuuran, ko annoore. Wa qaddarahu, o hoddiri lewru ndu sene yaha, o hoddiri ɗum manazila, koode 28, e nder balɗe 28. Koode 28, lewru ndu yaha e nder jammaaji 28. Jamma fof ko hoodere, haa timma 28 jamma, on sahaa lewru dawa. Ay, sa yii mawɓe ɗaayɓe walla baabiraaɓe huyɓuɓe ɓe, ɓe mbiya lewru jene 27, ɓe mbiya hannde kay ma wona 20, sabu min njii lewru ndu. In lewru kay daro 28, ɗum kay haawnaaki. Lewru haawni ko dawrude 27, wa amma 28 kam haawnaaki. Lewru dawrude 28 haawnaaki. Haawni ko lewru dawrude 27, nde wonno ko ɗum woni ko haalaaka. O wi, "Wa yastatiru laylatayni in kana shahru 30." So tawi lewru ndu maayirta ko balɗe 30, lewru ndu suuɗo jammaaji ɗiɗi. So tawi lewru ndu maayirta ko 29, lewru ndu suuɗo na jamma gooto yalta. Ko ɗum woni ko tabiti. 27 won ko waɗata noon, ko koode ɗe, ko koode 28. Jamma fof ko hoodere. Jamma fof ko hoodere. Ina fota? 28. Jooni noon hoodere 27ɓeere nde ene jogii koode, ɗeen njaadata koye naange. 12 hoodere ɗeen ngoodi ko naange njaadata. Jooni noon koode jaadooje e lewru ɗe, so woni heen nde waɗɗaani naange, anndi naange so nanngi hoodere yaltata. Nden yiyetaake asamaan he. Kala hoodere wondiniinde naange, nden yiyetaake asamaan he, yaltata. Jooni noon so hoodere nde woppi, so naange nge woppi hoodere nde, kono hoodere nde ko naange nge woppi ɗum ɓooyaani. Nden ɗon hoodere lewru ndu foti ko yaadude e muɗum. Ɗum tagi lewru ndu nawa koode ɗiɗi. Tawa nde ko timmunde. Nde ene manki seeɗa, way kono moore. Liingu so moɗi liingel tokkoñillel, so yalti ana mo wata famɗat. Eyyi, noon wayata. Nde hoɗo wona koode tokkoñillel, nde wona mawnde, lewru ndu mobba ɗiɗi fof, yaada wona 27. Dawa. Ɗum wiye lewru dawri 27. Kono lewru kala 28 dawra. Ko ɓocco ngaagu. A faami? A faami no Demba wima ni de? Eyyo. Allah wi waɗiri noon. Ko waɗiri ni ko, ko li ta'lamu, mbele nganndiron ɗum, adada sinina, limoore duuɓi, ngannda hikka ko hitaande maaniire, 1900 tel, ko ɗum ɗo addan ma anndu ɗum. Wal hisaabi, anndude ko wiyetee konte, goo, ɗiɗi, tati, un, deux, trois, baane hillo, ɗum anndintuma ɗum. Ma khalaqa Allahu zalika. Allah tagiraani ɗee ɗoo geɗe kaalaaɗe, illa bil haqqi, so wonaa e goonga. Allah waɗira ɗum fijirde de. A waɗi ɗum goonga. Yufassilu, Allah ene feññina, al ayati, dalillaaji ngootimpaagu hattan mum, li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuuna, ɓe ene ngannda. Inna fi ikhtilafil layli, ay luutondirgol jamma, wan nahaari, ay luutondirgol ñalawma. Jamma yaha, ñalawma ara, ñalawma yaha, jamma ara. Jamma ɓeydo, ñalawma usto. Wa ma khalaqa Allahu fis samawati, e ko Allah tagi e asamaanuuji, ko wayno maleykaaji e naange e lewru e koode e ko wonaa ɗum. Wal ardi, e ko Allah tagi e leydi, ko wayno muumantewon e kaaƴe e maaje e caalli e leɗɗe e ko wonaa ɗum. Ɗum ɗo pop la ayatin, hay huunde wonaani Allah. Ɗum fof ko dalilu wonde Allah ko Allah. Ɗee ɗoo geɗe pop, ɗum tagi o wi, "La tasjudu lishamsi wala lil qamari, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna." So ɗon cujjana, cujjane Allah tagɗo lewru o, tagɗo asamaan o, tagɗo masalan ani dey naange o. Wona naange sujjante, naange wona Allah. Ɗum ko dalilu Allah ko Allah. Paama ɗum. La ayatin. Dalillaaji. Ɗum noon ko li qawmin wonande yimɓe yattaquuna ɓe ene ndeento, so ndentiima ngonɗina. Ko ɓeen naftorto, mo hulaani Allah so haalanaama ɗum ne annda. Inna alladhina la yarjuna, ɓeen ɓe ngannduɗaa njoortaaki ni liqa ana kawraangal amen. Piɓaani ummital ne woodi, njoortaaki ɗum. Te waradu mbela bil hayati dunya e nguurndam aduna. E yeddude laakhara. Cuɓi tan aduna ene njeddi laakhara. Waɗma annu biha kuɓindi e aduna ndeññi heen pittaali won cikki goɗɗum alaa so wona aduna tan. Allah wi, walladina hum, eɓe ngannduɗaa kañum en, an ayatina, ga dalillaaji wonde min ko mi gooto. Eywa, ghafiluna ko welsindiiɓe. Joomum hoynata ko asamaan yiya koode. Annda baɗɗo ɗum wiyetee Allah. Ƴeewata lewru, annda baɗɗo ɗum wiyetee Allah. Mo ƴeewata ɗum, haaju mum alaa heen. Allah wi, ulaa'ika, ɓee ɗoo, ma'wahumun naaru. Ɓe tapporde mumen ko jeyngol. Bima kanu, sabu ko ɓe laatino, yaksibuna, eɓe paggito e keefeeru e goofi. Inna alladhina amanu, ɓeen ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, wa amilu salihati, ndutti ngolli golleeji moƴƴi, yahdihim rabbuhum, joom maɓɓe ne feewnira ɓe bi imanihim, sabu goonɗugol maɓɓe. Sabu goonɗinde ɓe nde, Allah ene feewnira ɓe goonɗinde ɓe. Bi an yaj'ala lahum nuran, Allah waɗana ɓe annoore, yahtaduna bihi, nde ɓe peewira ɗum yawmal qiyamati, ñalawma darnga. Ɓe ndokke ampolaaji ɗi ñifata. Naafiqeeɓe ndokke ampolon, kon batiri mumen gasi. Anndi ampoli so batiri mum gasi, a sa torsiiɗo premier leerat, kono yahatana ɓoy tan deecca. Naafiqeeji ɗin torsooji tottete yawmal qiyamati. Ay, yamsuna, an kandi anani. Julɓe mbiya, "Atimim lana nurana," wana. Ɓe noon si yaɓoy tan ñifat. Allah wi, "Tajri, doga, min tahtihim." E les koɗorɗe maɓɓe, al anhaaru, ko wiyetee caalli. Fi jannatin, ɓee ɗoo ngoni koye aljannaaji ɗi ngannduɗaa anna iminimi. Da'awahum, telefoŋaaji maɓɓe fiha to aljanna. Se ɓe njiɗi ñaamde ko weli seeɗa. Téléphone o. Sonori. Da'awahum, sonoriiji maɓɓe. To laakhara. Subhanaka. Allahumma. So joomum yiɗi ñaamde ko weli seeɗa tan, ɓe ko subhanaka Allahumma tan, wiya noon tan ñaamde ara. Ɗum woni sonoriiji ɗi. A faami? Ɗum ɗo woni téléphone hakkunde maɓɓe e boyuji gaddooji ñaamde ɗi. Se mbi subhana, sa wi subhanaka Allahumma tan, ɓe paami hol ko njiɗɗa addaneede. Mbele ko tew ngelooba, walla ko tew doobal guuɗangal, walla ko jaawngal, walla ko foondu Mariama. E tew muɗum njiɗɗa. Faami? Walla ko kulo, ko njiɗɗa fof ɗum gaddanta. Fa hadhihi al kalimatu, ngol ɗo konngol, alamatun bayna ahli al jannati wal khudami. Ɗum ɗo woni maande jogorɓe naatde aljanna. Hakkunde maɓɓe e mbindaneeɓe maɓɓe, fi jami'i ma yatlubunahu, kala ko ɓe njiɗi. Fa idha aradu al akla, masalan, so tawi ɓe keyɗi eɓe njiɗi ñaamde tan, ɓe mbiya, "Subhanaka Allahumma." Tan fa ya'tunahum bid da'ami alal mawa'id. Ɓe ngaddane ñameeje, ñameeje ɗe mbaɗa koye lehe. Kullu ma'idatin milin fi milin. Kala lahal ko kilo. Kilo, aɗa kilo de, tuggude genaale Sinthiou ga, haa garas Dabiya, bool fof ko noon foti mawnude. Bool ko noon foti mawnude. Ga, genaale Sinthiou, garas Dabiya, walla yeeso garas Dabiya seeɗa. Ɗoon woni kilo. Bool fof, ɗi ɓe ngaddan ɗi noon bool foti mawnude. Ene waɗa gertooɗe haa heewi. Toon gertogal yahata ceeɗe. Fi kulli ma'idatin 70,000 sahfatin. Kala heen bool, 70 000 palaat ene waɗa heen. Fi kulli safhatin lawnun min ad-da'ami la yushbihu ba'duha ba'dan. Kala heen palaat, ñaamde wonde mum nde wona ɗum woni oya palaat. Oya ko suppome, oya ko salade, oya ko mandarine, oya tan geɗe, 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 geɗe. Tewuji juɗaaɗi, ɗi ko cahaaɗi, ɗi ko ndiyam fayannde, ɗi ko haako, ɗi ko cooke, ɗi ko raccire ñebbe, fof. Fof ne heen. Fa iza faragu min ad-da'ami, so ɓe ngayni ñaamde, hamidullaha, ɓe njetta Allah, ala ma a'dahum, ko Allah rokki ɓe ko. Ɗum woni, wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. So ɓe ngayni ñaamde, ko ni ɓe mbiyata. O wi, wal muradu bima yashtahuna noon fil jannati ma kana mahmudan fid dunya. Naam. Kala ko Allah yinno e nder aduna, naam, ɗum ɓe jiɗata to laakara. Naam. Kala ko Allah yiɗano ga aduna ga, naam, a yiɗata ɗum toon. A miijata ko ɗum ni. Naam. Fala yuqalu inna nufusal fusaqi qad tashtaha liwaɗu wana. Naam. Andi fasiqe ɓe ene jiɗanno luuɗondirde worɓe walla. Naam. Eyyi, kono noon neɗɗo to aljanna yiɗata ɗum. Naam. Li annahu yuqalu al muradu bima yashtahuna, naam, ma laysa bi shahawati shaytaniyatin. Naam. Taw wona tuyo seyɗaane, li annahu asamu minha bil mawti. Naam. Nde wonno kala ko seyɗaane gollanno, naam, sa maayi hankadi Allah reenete. Naam. Ha? Naam. O wi, naam, fala takhtur bi balihim fil jannati. Naam. Ɗum jolata e ɓerɗe maɓɓe to aljanna. Naam. Wala yamilu ilayhim tab'uhum, jikkuji maɓɓe woñata ko. Wa kadhalika yuqalu fi shahwatil maharimi. Naam. Kal ummi wal binti, neɗɗo, naam, yiɗata to yummum, nde wonno ɗum ko seyɗaane wona. Naam. Yiɗata ɓiyum. Naam. Wa aidan ahlul jannati la adbara lahum. Naam. So neɗɗo naati aljanna, ala jogota ko gaɗa. Naam. Gaɗa. Naam. Ala. Wattake hen. Naam. Ala. Ko noon tan wonirta ko muula uddata. Naam. Wala taghawwaduna, ɓe kuwata toon. Naam. Kam naatɗo aljanna wota. Naam. Lima fil hadith. Naam. Ahlul jannati ya'kuluna fiha. Naam. Naatoɓe aljanna ne ñaama toon to aljanna. Naam. Wa yashrabuna, ene njara. Naam. Kono wala yatfuluna, tuutata. Naam. Wala yabuluna, taarotaako. Naam. Wala taghawwaduna, njaltoyta. Naam. Wala tamakhaduna, ñittotaako. Naam. Kamɓe ko a yi to ɗum fof ala. Naam. Ne nefi ni? Qaalu, wadde ɓe mbi, nde Nelaaɗo haali ka haala, sahaabaaɓe mbi, naam, fama baalu ɗaami, no ɓe ñaamirta ni, no wayi heewde ni, ɗum noon to, ene heƴe deerel neɗɗo. Naam. Qaala, Nelaaɗo wi ɓe ko jusaa'un wa rashhun. Naam. Ko warñeende, naam, e ceptugol ka rashil miski. Naam. Hono no lati septata ni, naam, ɗum yaltata e ɓanndu ma, warñat tan yalta. Naam. Yulhamuna tasbiha wa tahmida kama yulhamuna nufusa, naam, nafsa. Naam. Kamɓe to aljanna, naam, eɓe longine toon cubhinaali e yettude Allah, naam, hono no neɗɗo foofirta ni. Naam. A faami? Naam. Sa ñaami a gayni tan, naam, wonta ko warñeende lati uurɗo, naam, yalta e ɓanndu ma yaha. Naam. Wona no gaani sa woppi henndu ma yimɓe cokka kin. Iyo. Wa tahiyyatuhum, koofe maɓɓe hakkunde maɓɓe, so ɓe naati aljanna, fiiha, to aljanna. Naam. Salaamun, naam, salaamun, salaamun. Naam. Goɗɗi ɗo woni eɓe calmindira. Salaamun. Naam. Bonjour, bonjour. Mo mbirta fof noon mbiyata ɗum. Naam. Wa akhiru da'awahum. Naam. Wattande noddugol maɓɓe so ɓe ngayni ñaamde. Naam. An ko woni fii? Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Ɗum ɗo woni ko ɓe kaalata. Naam. Jettooɗe ngoodani Allah, naam, jeyɗo binde. Naam. So ɓe ngayni ñaamde ko ɗum ɗo haa ɓe kaalata toon. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Walaw yu'ajjilu Llahu. Naam. So tawi Allah yaacinani linnaasi yimɓe asharra worode isti'jalahum. Naam. Hono no ɓe njaacinorto bil khayri moƴƴere. Naam. La qudiya ilayhim, ma ñaawe feewde maɓɓe ajaluhum laje maɓɓe. Naam. Ɓe kalko ɗon e ɗo. Naam. Kono noon Allah wona noon waɗirta. Naam. No njiɗirɗa jam yo are ma ɗon e ɗon ni. Naam. So Allah yaacinirino noon e ma bone. Naam. Nden ma dañanno bone ɗon e ɗon. Naam. Sabu so tawi a seki tan kewɗa ko hudde hoore ma. Naam. Wona. Naam. Anna nnasa indal ghadabi wa dajri. Naam. So neɗɗo tikki walla seki, naam, njiya yad'una ala anfusihim, gona e hudde hoore mum. Naam. Min kay mbaɗanmi jogorani dadde komi jogorɗo mayde. Naam. Min kay mi boorama, mi dañi bone. Naam. Min kay mi feeram boni. Naam. Njiya gona e wiide noon, wona noon mbiyata. Sa seki, naam, inchallah ari feere bonnini feere ma ñanden aɗa haalta gonngol. Naam. Walla kuɗa ɓiye. Naam. Walla kuɗa joom suudu ma. Naam. Wa awla bil mawt, yo maayde ajjina no rewɓe mbaɗata ni. Naam. Yo maayde ajjina, yo maayde waɗa ni. Naam. Allah wi so yaccinino jaabaade. Naam. Hono no njiɗɗa ya yaccinire moƴƴere ni. Naam. Bone naata e ma ɗon e ɗon. Naam. Ko jibinɗa fof maaya. Naam. Daña bone. Rewɓe ne mbaɗa noon. Naam. Wa ta'jilul bala'i kama yad'unahu bir rizqi war rahmati. Naam. Ɓe yacco, naam, jaabanooɓe, naam, hono no ɓe noddirta mo yo arjiqin ɓe, yo yurmoɓe ni. Naam. Noon ɓe noddirta yo huɗɓe. Naam. Wona noon ɓe noddirta. Naam. Njiya neɗɗo wiya ɓiyum yo maayde ajjine. Naam. Yo bone waɗe ni. Ummo ɗon, an ka yo manango bone yene ma. Naam. An ka yo maayde bonde yene ma. Naam. Ngona wi noon ɓiye. Naam. An kuɗaɗo o. Naam. So Allah jaɓi ɗum, naam, ene nafma. Ɗum noon Allah wi, naam, Allah ko moƴƴo. Omo jaabo ko moƴƴi, kono o jaabata ko ko boni. Ɗum woni Allah wi, "Walaw yu'ajjilu Llahu." So tawi Allah yaccinanino linnasi yimɓe bi anani, asharra waradde, isti'jalahum, yeru jaccinagol yimɓe ɓe bil khayri e moƴƴere, la qudiya ilayhim ajaluhum. Ma ñaawe fewde e maɓɓe, laje maɓɓe ɓe kalko. Kono noon Allah muñaniɓe. Fa nazaru alladhina, Allah wi min goppa ɓen la yarjuna ɓe jortaki liqa ana kawrangal amen. Min goppa ɓe fi dughyanihim e bewre maɓɓe yamahun e ɓe ndengi ndengin. Wa idha massal insana, so tawi heɓi neɗɗanke kefero, addurru ko wayno lor, ko wayno basal en, ñaw en, tan da'ana o wonay noddude min li janbihi bangge makko. Aw qa'idan walla somo dari, aw qa'iman aw qa'idan walla somo jooɗi, aw qa'iman walla somo dari. Aha. So tawi bone heɓi neɗɗo tan, njiya neɗɗo, "E Allah, e joomam kadi." Na, so sellani, o lelima ɗo joni e diniyel makko. "E Allah, e joomam, e wallam kadi." Somo leli, "E Allah." Somo dari, "E Allah." Somo jooɗi, "E Allah." O wonta yejjide Allah. Ɗon ko Allah tan. Allah wi, "Falamma," wi min kunci. Anhu ga makko, durrahu lor makko. Marra ƴeew o wulo e no wano ni. Ka allam yad'una cikkata o meeɗani noddude min. Ila durrin fewde lor massahu memnoɗo mo. So tawi min gitti lor mo min banno e makko, o rafi o yiwi tan. O yejjiti min ni. A wonta noon wiya, "E Allah kadi." A wonta nan. Kala nanɗa neɗɗo wi, "E Allah, e Allah." Njiya Abu Mayram so sellani. Allah. Allah. Ha. E Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. So selli, a wonta nan alhamdulillah. Wonta, waƴaka ɗum ni. Yejjiti Allah no wonno. Ha? Allah, Allah nandi neɗɗo. Ɗum woni falamma kasafna, so tawi min kunci. Anhu. Wona tumane min kunci. Ala. Falamma kasafna, so tawi min kunci. Anhu ga makko, durrahu lor makko. Memnoɗo mo o. Marra. O wulo e ko wonno e dow mum. Ka allam tagna. Ka allam yad'una. Cikkatani accuni ka an ko woni fi. Cikkata ko lam yad'una o meeɗani noddude min. Ila durrin fewde lor massahu memnoɗo mo. Kazalika Allah wi ni. No suɗirani neɗɗo. Duwaade lor. Yo iwƴe makko. Ni Allah suɗarini mo. Ewa, ewa ɗurnaade. So dañi moƴƴere. So dañi lor, o nodda min. So dañi moƴƴere, o ɗurno min. Allah wi ni zuyyina lil musrifina. Ni heefereɓe ne ɓe cuɗirano ma kanu ko laatino yamaluna ne golla. Heefereɓe ko golla ko ni tan cuɗirano. Wona ko ni tan ɓe mbaɗanno. Wona Allah rokka ɓe nema tan ɓe murta. Ni anne ko noon tan. A sellano. E Allah, e Allah, e Allah. A selli e jiri Allah. Kamɓe ko ni tan. Allah wi, "Wala qad ko gonga ahlakana al-quruna." Min kalki leƴƴi min qablikum adinoɓe on. Lamma zalamu tumande ɓe tooñi e keferu wa ja'atuhum. Addani ɓe rusuluhum nelaɓe maɓɓe bil bayyinati hujjaji ɓanguɗi. Kalani ɓe ko feeñi. Wa ma kanu li yu'minu. Allah wi kono noon ɓe laataki eɓe gonɗini Allah. Kazalika no min kalkiri ɓe. Ni Allah wi najzi min joɓirta alqawma yimɓe almujrimina ɓe ganduɗa ko bakkodinɓe hono bandiji. Thumma ja'alnakum. Onon makkanaɓe ɓe no min mbaɗi on khala'ifa ko onon ngoni lomtiɓe. Fil ardi e leydi ni min ba'dihim. Caggal leƴƴi gadiɗi ɗi halkede. Min goppi on ɗo. E nanzura mbele min ndaara. Kayfa ta'maluna holko golloton. Min ndaara ko golloton wa hal ta'tabiruna bihim. On teskaki ɓe. Fatasaddiqu gonɗinon nelaɓe amen ɓe. Allah wi wa idha tutla alayhim. So tawi dursitama e maɓɓe ayatuna qur'ana amen. Bayyinatin alhaali laatade ene feeñi. Qala allazina wiya ɓen la yarjuna ɓe ganduɗa kulani. Liqa'ana kawrangal a amen. Kulani masalan dargane woodi. Ɓe mbiya i'ti bi qur'anin. Addan min qur'ana ghayri hadha tawwana oɗo qur'ana gaybinowo Allah ɓe amen. Allah qur'ana kaalowo na ibbina Allah ɓe amen ɗo. On qur'ana hoto addu ɗum. Addan min qur'ana goɗɗo. Ɓe gona e wiide noon. Aw walla baddiluhu woccitomo to ma perinuɗa hunde kaala taw wona kanko. Se ɓe mbima noon, qul wiɓe ma yakunu liya, hananani mi kay min, an ubaddilahu, nde gostittomi oɗo qur'ana, min tilqa'i ummorade bangge nafsi hooram. Min de mi ferintako, koko Allah wiya mi haal ko ɗum tan kalami. In attabi'u, min mi rewata, illa ma yuha ilayya, so wona ko wahaya fewde am. Sabu inni no min, akhafu mboɗo o huli in asaytu rabbi, naam, so tawi mi woofi joomam e woccitaade, naam, ko wona Qur'aana, mboɗo huli azaba lepte yawmin ñalawma azimin mawɗo, naam, on ko yawmal qiyamati. Naam. Qul, wi ɓe, law sha Allahu, naam, so tawi Allah welanooma, naam, ma talawtuhu, mi dursittaako oɗo Qur'aana alaykum e mon, naam, wala adrakum bihi, naam, mi andintaano on oɗo Qur'aana, naam, sanno wona Allah mi yamirtaano haalata o Qur'aana, naam, mi andinta on o Qur'aana. Naam. Sabu, naam, faqad labistu, mi ñiiɓiino fiikum e mon umuran, naam, duuɓi 40 min qablihi, ko adii jippagol Qur'aana mboɗo wonde e mon. Naam. Mi meeɗa haalande on hay dara. Naam. Ndeke so mi haalani on, hoto mbiye ko mi perindi. Naam. Onon kon ɗaayɓe. Naam. Ha? Naam. Duuɓi 40. Naam. Mboɗo wonde e mon, alaa ko nanɗon mboɗo haala. Naam. So mi fini subaka mi haalani on ko on mbaawa haalde kay, won nganndu haalnimi ko mo ngannduɗaa ɓuri tagoore fof o. Naam. Ɓuri aduna, ɓuri fof o. Naam. Afala ta'qiluna, ko haɗi kaqqilon, naam, nganndon ɗum ɗo mi wona min ferndi. Naam. Faman adlamu, alaa ɓurɗo tooñde, naam, mimman iftara, e on pepiniiɗo, alallahi, Allah, kadiban, fenaande. Naam. Wi wonde Allah goɗɗo ne woodi. Naam. Aw kazzaba bi ayatihi, walla fenni Qur'aana Allah. Naam. Innahu, ko woni fii, la yuflihu, maletaake noon. Yumuna, bakkodinɓe. Naam. Wa ya'buduna, kamɓe heefereɓe ɓe ndewa. Naam. Min dunillahi, ko wona Allah, ma la yadurruhum. Naam. Ko ngannduɗaa lorlataa ɓe se ɓe ndewaani ɗum. Naam. Wala yanfa'uhum, naam, nafataa ɓe se ɓe ndewi ɗum, woni jalaŋeeji. Naam. Wa yaquluna, ɓe ngona e wiide, naam, haula'i sufa'auna indallahi. Naam. Ɗii ɗoo jalaŋeeji ngoni tefanooɓe min to Allah. Naam. Aha, ɓe ngona e wiide noon ɓe huɗaaɓe. Naam. Qul, wi ɓe, naam, atunabbi'una Allaha. Naam. On kaalantu Allah ma bima la ya'lamu. Naam. Ko Allah anndaa fi samawati wala fil ardi. Naam. Ko Allah anndaa ko woni e asamaanuuji. Naam. Ko Allah anndaa e leyɗeele. Naam. Oɗon kaalana Allah ko Allah anndaa. Naam. Allah de anndaa deweteeɗo goɗɗo ne woodi ko wonaa kañum. Naam. Allah anndaa ɗum. Naam. Jooni noon so on mbii deweteeɗo goɗɗo ne woodi ko wonaa kanko. Naam. Wadde oɗon kaalana mo ko anndaa. Naam. Allah kam anndaa. Naam. Deweteeɗo poɗɗo reweede goɗɗo ne woodi ko wonaa kañum. Naam. Jooni so on mbii poɗɗo reweede goɗɗo ne woodi ko wonaa Allah. Naam. Allah kam anndaa ɗum. Naam. A faamaani? Subhanahu. Naam. Senaade woodani Allah. Naam. Wa ta'ala, o toowi, o mawni. Naam. O seniima. Naam. Amma yushrikuuna, ko ɓe ndenndinta e Allah ko wonaa Allah. Naam. Wa ma kana annaasu, wonaano yimɓe ɓe. Naam. Yimɓe ɓe laatanooki. Naam. Illa ummatan, so wonaa ko ɓe dental, wahidatan, gootal. Naam. Tuggude baaba Adama haa yetti annabi Nuhu. Naam. Ko diine gooto wonno. Naam. Ko nde annabi Nuhu nela, naam, ɓeen diineeji puɗɗi. Naam. Ɓe ndewi jalaŋeeji, ɓe ndewi ko wonaa Allah. Naam. Wiyaama ko Ibrahima ila Umar bin Lahi. Naam. Wiyaama ko ndeen. Naam. Fahtalafu. Naam. On sahaa ɓe luuri. Naam. Ɓee ɗoo tabiti, naam, e gomɗinde Allah. Naam. Ɓee ɗoo ngoni e yeddude Allah. Naam. Walawla kalimatun. Naam. Sanno tan wonaa konngol. Naam. Sabaqat, gadinongol, min rabbika, to joome. Naam. Allah wi ma neemnu lepte. Naam. Ma neemnu njoɓdi. Naam. Haa yawmal qiyamati. Sanno wonaa Allah haali ɗum gasi. Naam. Wallahi la qudiya baynahum. Naam. Ma ñaawe, naam, hakkunde yimɓe ɓe e aduna ga. Naam. Fima fihi, ko ngoni e mum, yakhtalifuna, luura ko. Naam. O lepte keefeero yimɓe ne ndaara. Naam. O juulɗo naata aljanna yimɓe ne ndaara. Naam. Kono o ɗacci ko haa laakara, haa yawmal qiyamati. Naam. Wa yaquluna, kamɓe makkanaaɓe. Naam. Ɓe mbiya, lawla unzila alayhi, naam, ko haɗi jippine e Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ayatun haawninde, naam, min rabbihi, ummoraade e joomum. Naam. Hono no annabaaɓe adiiɓe ɓe ko kemnoo ko. Naam. Keɓiino gelooɗi ɓe, keɓiino cabbi ɓe, keɓiino masalan juuɗe. Naam. Fa qul, wi ɓe, naam, innamal ghaybu, naam, ay ko wirni, lillahi, ko Allah jeyi. Naam. Ko Allah jeyi ko wirni. Naam. A nani? Naam. Fala ya'ti biha illa huwa, alaa baawɗo addude ko wirni so wonaa Allah. Naam. Hay gooto hattanaani addude ko wirni, naam, so wonaa Allah. Naam. Ɗum ko Allah tan jeyi ɗum, naam, goɗɗo jeyaa ɗum. Naam. Ɗum noon, naam, fantaziru, naam, pandoɗe lepte so tawi on njaɓaani gomɗinde Allah. Naam. Inni no min ma'akum, wondude e mon. Naam. Minal muntazirina, koye fandiiɓe. Naam. Wa idha azaqna nnasa, Allah wi ƴeew so min meenni neɗɗanke rahmatan, yurmeende. Naam. So min ndokki neɗɗo, naam, toɓo haa heewi. Naam. Min ndokki neɗɗo ilam haa heewi. Naam. Ilam ari haa Biri Abdul Njaay. Naam. Toɓo ari haa heewi. Naam. Gese moƴƴi. Naam. Min ba'di darra'a, naam, caggal loruuji e caɗeele. Naam. Massathum, memnooɓe ɓe. Naam. Wonaa ko ɓooyaani tan, jawdi ne tuccet tuccet. Ene maaya. Naam. Yimɓe cooda rakkaluuji ndonki danndude. Naam. Cooda gaweeje ndonki danndude. Naam. Cooda biƴƴe ndonki danndude. Naam. Fof ene maaya tan. Naam. Caggal ɗum, Allah addi toɓo mum haa heewi, huɗo fuɗi haa heewi. Naam. Hay so koye nder galle ma, jawdi ma ne waawi harde. Naam. Ilam ari haa heewi kadi. Naam. A dañii ɗo njabbuɗaa. Eyyo. Idha lahum, njiyaa kamɓe. Naam. Makrun, ɓe njogoo feere. Fi ayatina, e kawniiɗe amen. Ɓe ngona e jalkidde. Ɓe ngona e waɗde ko ɓe mbela. Ɓe ngona e waɗde bawɗi. Ɓe ngona e waɗde xumbaluuji. Ɓe ngona e waɗde ko ɓe mbela, ɓe pija. Qul, wiiɓe. Allahu, Allah noon, asra'u. Kanko ɓuri yaawde. Makaran, e njoɓdi feere. Sa hodiima, a jamfiima, Allah ɓuri yaawde yoɓde on. Asra'u makaran. Allah ɓuri yaawde, masalan, ko wiyetee feere. Allah ɓuri yaawde njoɓdi e feere. Allah fewjata yoɓat. Inna rusulana, ay maleykaaji amen, gonduɗe yimɓe ɗi, yaktubuna, eɓe mbinda, ma tamkuruna, ko pewjoton. Walladi, kanko woni on, yusayyirukum, mo ene nawa on, o sakta on, fil barri, jeeri, ngummoɗa ɗo, njaha paya perlel, ɓe paya pucci taƴa, ɓe paya, masalan, beelel capato, ɓe paya, masalan, ani de tulal, ene ndawa. Kanko nawi on jeeri. Wal bahri, kanko woni nawɗo on e ndiyam. O jolna on e laaɗe, ɓe paya jorbiyol. Ɓe njola e laaɗe paya gonaaki, ɓe paya dow gonaaki. Hatta ida kuntum, haa so tawi on laatiima. Fil fulki, oɗon ngone nder laaɗe. Wa jarayna bihim. Laaɗe ɗe, Allah, eɗe ndogda e yimɓe ɓe. Laaɗe ɗe ne ndogda yimɓe ɓe birihin. Hendu ɗayyibatin ndu ngannduɗaa ko newindu. Kenal belkal. Ara e nder ilam, e nder maayo. Laana waya sojojo mojojo yaara sees. Wa farihu biha. Ɓe mbelto. No kenal kal, ha, kal kenal de weli. No kenal kal yarata ni. Tan ja'ataha, aray laana he. Rihun, hendu, asifun, ndu ngannduɗaa ko sattundu. Helooru kala huunde. Tan laanel wona e waɗde hankadi sooya. Wa ja'ahumul mawju, aray maɓɓe bempeƴƴe. E nder laana he, min kulli makanin, nokku yo nokku. Bang yo bang hendu arda. Laanal hankadi ne diw diwna tan. Hankadi yimɓe ne ngoni ɗon. Wa zannu, hankamɓe ɓe cikka. Kamɓe jolɓe laaɗe he ɓe. Ɓe cikka annahum, wonde kamɓe, uhiɗa bihim. Keɓe filtaɓe halkaare, ɓe jogoy ko booreede. E joomam, e Allah. Tan da'awullah, ɓe ngona e noddude Allah. Mukhlisina lahu. Eɓe laɓɓinani Allah addiina dewal. Allah tan. E joomam, sa dandi min e o bone hannde. E Allah. E joomam, bajiri joom baawɗe. E baawɗe kadi mo alaa ko ronki. Goɗɗo kay noddetaake ɗo. Allah tan. Ɓe ngona e wiide, "La in anjaytana, wallahi, joomi amen. Sa dandi min e oɗo, min haadihi, e ɗe oɗo bone hannde. Kaa ɗo laana e oɗo, kaa ɗo laana waɗi sooyani. So min daɗi, min taccoyi. Lanakunanna, ma min laato, mina shakirina, koye mantuɓe ma min jeeya." Allah wi waɗiri noon, falamma anjahum. Nde Allah dandi ɓe tan. Ɓe taccoyi, ɓe keɓoyi dow. Ida hum, nde ko yo njiya kamɓe, yabghuna fil ardi bi ghayril haqq. Eɓe mbewa e leydi taw goonga ala. Njiya debbo e gorko piidire junngo. Ɗo si maayde hewa, cekke jago ma. Min kay mi yiggita ma tan. Hewa, an de ɗo si maayde. An kuɗaaɗo kay, an kay ɗo si maayde. Ɓe ngona yanandirde. En ngona wiide, sinno wona hannde baawɗo awƴal o ne waawi awƴal, en maayanno e laana he. Ni o, en mbiyata nde laana ka waɗa soya nde waawan. Kanko o dandi en, kanko tan walli en. Sanno wona kanko omo waawi awƴal, sabu kanko o jaɓaani taccude bempeƴƴe ɗe, o sorti. Sinno jooni o huccino ko bempeƴƴe, laana ka yuwat. Hay goto hadde ka yuwti. Ay jiti Allah waɗi ko. Yabghuna fil ardi bi ghayri haqq. Allah wi, "Ya ayyuhan nasu." Ehe mon yimɓe. Innama baghyukum. Ay bewre mon e cayseyaagu mon ngu. Ala anfusikum, koye mon artata. Koye mon de. Sabu ko ruttotoɗo. Mon ngarta kadi e ndiyam he kadi. Mi adda kadi soya kadi bone waɗ. A daɗi hannde tan, kono mbeɗa sa heɓi dow leydi mo waɗaade ŋaaɓede mon ma. An ka ngal. Allah wi aduna. Mata al hayati dunya. Ko dahamme ngurdam aduna tan. Ko seeɗa tan. So gasi, gasi. Summa ilayna, ko fewde amen, marji'ukum, woni duttogol moɗon. Nani? Wal ma'na anna wabala baghyukum, ay jaayiya bewre mon nde, raji'un li anfusikum, ruttoto koye koye mon. La yadurru Allahu minhu shay'un, hay huunde lorlata Allah. Kama la tanfa'uhu da'atul mudi. So neɗɗo rewi Allah, no nafirta Allah ni, no sa woofi Allah, no wasirta bonnirde, bonande Allah. Sa rewi Allah, ala ko nafata mo. Sa woofi mo, ala ko bonnanta mo. Sabu o wi, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum," wona? So tawi on moƴƴini, moƴƴinan ɗon ko koye mon. Wa in asa'tum falaha. So on bonni koye mon artata. Goɗɗum haaltata. Wa qala al arifu. Ganndo gooto, jiyaaɗo Allah, ganndo Allah. O wi, "Maada yadurruka wa huwa asin?" So tawi neɗɗo woofi Allah, so woofima aan Allah, holko waawi lorrude ma? Aw yufiduka wa huwa da'iun. Walla so neɗɗo rewima aan, ko waawi nafde ma? Ndeka fa ishrakul mushriku. Dewgol jalan, dewoowo jalan. La yusbitu lillahi sharika. Ɗum tabitinanta Allah wonde deweteeɗo goɗɗo ne woodi, alaa. Bal huwa mahdu iftira'in wa kadhibin. Ko laaɓtu ɗum pepinegol, ko laaɓtu ɗum fenaande, wa wabaluhu ala sahibi, jaaye sana arta, artata koye joomum. Wa tawhidul muwahhidi, wiide Allah ko gooto. Ɗum la yasbutu lillahi wahdahu, ɗum tabitinaani Allah wonde gooto. Alaa. Wiide ma Allah ko gooto, ɗum addanaani Allah wonde gooto. Wonaa ɗum waɗi Allah wonde gooto. Alaa. Sa yiɗi deƴƴa. Allah ko gooto gila a wonaani. Aan biyo ko gooto o, gila a wonaani nden o woni gooto. Aan noon tagaɗa, ngartuɗa kadi wiyama ko gooto, ɗe ko tawɗa ko gooto. Ka ngartat. Tawnoɗa ko gooto gila a wonaani aan. Nde ngonɗa tawɗa ko gooto. Ɗon ɗaccata kadi ko gooto. Ndeke wiide mo ko gooto nde addanaani mo wonde gooto. Paama ɗum. Bal hiya thabitatun azalan wa abadan. Gila to alaa to fuɗɗi, haa to haaɗa haaɗi. Allah ko gooto. Bal maana wahhattu rabbi qamat wahdatuhu bi qalbi. Min dey, mi wootiɗini Allah. Gootiɗingol Allah ngol, ngol tabiti e nder ɓerndam. Allah ko gooto, nan toon. Wamtazajat bi lubbi, wonde Allah ko gooto, jilli e nder ɓerndam, jilli e ƴiiƴam am, jilli nan toon, Allah ko gooto. Wa laysa al ma'na annahu asbata lahu wahdatu. Wonaa wiide mi Allah ko gooto nde, ene tabitinana Allah wonde gooto. Alaa, Allah ko mi gooto tan. Lam takun. Ɗum wonaani. Fa inna hadha huwa al kufru bi aynihi. Fiɓde ma sa wi Allah ko gooto, koko piɓɗa ko gooto, ɗum waɗi mo gooto, an ka kefeero. Sa fiɓi e ɓernde ma, ko mbiɗa ko gooto ko, ko ɗum addani mo wonde gooto, ngannda an kam ka kefeero. Sabu elle, sa wiyaani ko gooto, o nattat wonde gooto. Piɓata tan an ko mbiɗa ko gooto ko, ko gooto o wonno gila an a wonaano. Nde o wanma, anne kadi mbiɗa ko gooto, ɗon heddoto an ka jahoowo. Kono ko mbiɗa ko gooto ko, ɗum waɗi mo gooto, an ka kefeero. Ɗum tagi Aarifu billahi o wi, ma wahhada al wahidu min wahidin, id kullu man wahhadahu jahidu. O wi hay gooto waɗaani Allah ko gooto. Ma wahhada al wahidu. Waɗaani Allah ko gooto. Min wahidin, hay gooto. Hay gooto waɗaani Allah ko gooto. Sabu, id kullu man wahhadahu, kala piɓɗo e ɓernde mum, ko wi ko gooto ko, ɗum waɗi mo gooto, on jahidu ko jeddu. Faami Demba no wimi ani? Eyi, paama ɗum. Ko mo njiɗɗa fof mbaɗa. Allah ko gooto. Sa yiɗi mbiya ko gooto. Sa yiɗi mbiya ko 100. Sa yiɗi mbiya 10000. Fof ko gooto. Hay sa islami. Bismillahi, summa ilayna, ko fewde amen, marji'ukum, woni ruttorde mon so on maayi. Fa nunabbi'ukum, min kabra on, bima kuntum, ko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon golla. Wa yujazikum alayhi, Allah yoɓa on ɗum. Innama masalu, ay Allah ne fiyana en tindol. Al hayati dunya, ngurdam aduna, omo haalan ma no way. O wi kama in, o wi ngurdam aduna. Way kono sifa ndiyam. Anzalnahu, min jippini ɗum. Mina samai, ummoraade asamaan. Fakhtalata bihi, jilliri sabu ndiyam ɗam. Nabatul ardi, puɗi leydi. Puɗi leydi ɗi puɗiri sabu ndiyam ɗam. Sabu ndiyam ɗam. Leydi ndi puɗi ɗi ko ɗum puɗiri. Mimma ya'kulu nnasu, ko ngannduɗaa, bisimilla. Mimma ya'kulu nnasu, ko ngannduɗaa yimɓe ne ñaama. Wal an'amu, e ko neemoraaji ene ñaama. Ndiyam telli, funni huɗo. Ndiyam telli, funni gawri. O woni ko sifanaade ma aduna way. Ndiyam ɗam nde toɓi nde, funni huɗo. Hatta idha akhadhatil ardu. Haa leydi ndi nangi zukhrufaha, cuɗaaje mum. Leydi ndi yooɗi, yooɗi, yooɗi. Haa sa ƴeew jooni asmaan o, leydi ndi wayni. Sa yalti e ladde njiya ɓawli kurum. An kanti piindeele, colonne ndongna, tenkonne ndiwa, ne piije gaɗe mbaɗa ni. A yiya no wayi. O wi ko ni aduna wayi. Aɗa ndaara. Wa zayyana, leydi ndi suɗo. Wa zanna ahluha, yimɓe wonɓe e leydi ɓe cikka. Annahum, wonde kañum en, qadiruna, ene kattani, alayha. Ɓe mbiya, ɗiɗo puɗi, a yiyani jeeri ndi jooni wayni. A yiyani ɓawli. Butaali ɗi ne ɓawli. Ɗum wufti. Ɗum waɗino comme masalan anen ƴoogo en. Wona jooni cikkata mbiyen hikka so Allah jaɓi. Hikka de en dañat gawri. Hikka de ko ni wayi. Hikka de so Allah jaɓi en dañat huɗo. Wona noon mbiyeten. Eyi. Aduna ko noon wayi. O tattete huunde, cikka a heɓi, kono heɓaani. Tan o wi, ataha, ara e gawri ndi, walla ataha, ara e huɗo ko, amruna, ñaawoore amen. Leylan, jamma, taw yimɓe ne ɗaani, Allah adda henndu mum bonndu, yana e gawri ndi, kayri fof ndi ɗaas. Ndi sooyna. Walla yana e huɗo ko bonna ɗum haa bona. Walla adda toɓo. O toɓa e huɗo he, huɗo ko bona. A yiyan e waɗa noon. En sa njiya toɓo. Toɓa e leydi, toɓa tan, bonna huɗo haa bona. Mbiya toɓo arnongo ñande ngo kon bonni huɗo ko. Walla toɓo arnongo ñande ngo bonni gaweeje ɗe. Ene waɗa hay jiyaaɓe Allah heewɓe ne mbaya noon. Won baawiraaɗo gooto to Juude Jaaɓi to. Emin njaadi to mboɗo yaha toon Ceerno Jaate. Emin njippi ceernaajo o. Won jiyaaɗo Allah mo haalanno. O wi gese maɓɓe kamɓe Juude Jaaɓi naaɓe. Gese ɗe ngufti. Butaali. Haa yooɗi goram. Tan toɓo darti. Ɓe kokka. Jiyaaɗo Allah on ɗon tan ni tiime cawgel mum e catalel mum ne woni ɗon. Omo jippini ɗum ɗon tan e gurel. Mo werti ɗon tan e jooɗi tan no neɗɗo tan mo alaa ñaawoore ni. Comme almadda ni tan. Ene jooɗi ɗon. Eywa, wuro ngo noon ari noddude mo kanko ceernaajo o. Kanko Ceerno Sarr. Yo ar ɓe njaha. Ɓe njarnoyo. O wi o ummi ɗon, o haalani ceernaajo mo o jiyaaɗo Allah jippi ɗon, o wi wuro ngo de ne wi min njiɗi yarnoyaade seeɗa. Mi yaha toon tan mi ara. Tan kanko Ceerno Sarr, o rumti seeɗa, o ɗo, o yaltani damal ngal tan. O nani jiyaaɗo Allah wi ɓe kawni. So toɓo ngo ari de bonnat gawri ndi. Ko ɓe njarnotoo ko. Ma Allah adda toɓo kono ma bonnu gawri ndi kam. Wallahi ɓe ko ɗaay. So njarnima, hay jogonno dañde ma hayto. Tan o ruttiti. O wi ceerno ko mbiɗa? O wi ko mbimi. Tan o laawori waajo o. O laawori Ceerno Sarr. Tan Ceerno Sarr wi yehi. Ɓe njarni ɓe toɓa. O wi gawri fof yooɗi haa laaɓi. Haa laaɓi. O hollino min ɗo jooɗi ɗo, min Ceerno Jaate o wi ay ko ɗo o jooɗino. Ɗo. Wona, won ko Allah anndi mo kanko ne. Anndi sen ɓe nganndi ɓe njarnoytaako. Jarani, taade so ari bonnat. Allah ne waɗa noon ñande kala. Wi ataha, ara e huɗo ko walla gawri ndi amruna ñaawoore amen. Laylan jamma aw naharan. Allah wi fa ja'alnaha. Min mbaɗa gawri ndi sa soynima ɗum. Min mbaɗa ɗum hasidan. No comme koko soña. Ay so gawri soñama no wayata ni. Noon waɗata. Fof sooyɗa. Ƴeew, sa yii ka Allah tagna, cikkata ko meeɗa wonde bil amsi hanki. Sa yii gese ɗe no njordi ni, cikkata ko meeɗa ɓawlude, meeɗa yodde. Huɗo no waya noon. Ngana jooni ladde nde fof no waya. Ɓooyata ɗo e lebbi nayi tan walla lebbi tati. Tan tawa leydi fof no yoori kos, cikka huɗo meeɗa fuɗde heen. A wi aduna ko noon wayi. Hokkete haa heewa, haa heewa, haa heewa. Cikka wonko hankandi wonɗo poɗɗa. Piina subaka gooto mbaasa. Sabu o wasti, Allah heɓtata ɗon, ɗon tan fof fof. Allah funtete. O addata ma ko rafi. Ka patron. A safrata ko ɗo yimɓe cafrato. A wona mbooji en cafran ma an. Jara ko principal. Ɗo e kantin on, ɗum ɗo mi anndaa no wiyeteno, ɗo yimɓe ngonata tan, taw wona dispensaire uji, joganuuji ɗi. Clinique. Eyyi, ko ɗin clinique ngaji poorɗi. Taw jam fof 10000 njoɓata. Pinnguyel gootel, taw ko 100000 jarata. Poɗɗel, taw ko 10000. Ko safrata Demba en ko, wona ɗum safran ma an. Demba soodi poɗɗere tan, ari gawlo, bujjoy, yari tan sertata hoore muusoore. An ko ma njara poɗɗel 20000, ni njara cella. Haa kaalis o gasa. Fere o, o bonna jawdi ma haa laaɓa. Ngarta jooɗa ngonta miskino. Allah noon waɗa. Koy ko noon aduna wayi. A murtatti ka wonɗo tolnata to ala ngonɗa haydara. Ka Allah am tagna bil amsi. Allah wi kazalika ni, nufassilu min peññinirta al ayati dalillaji ngotimpaago hattan amen. Li qawmin wonande yimɓe yatafakkaruna ɓe ene micco. Wallahu Allah noon yad'u, kanko woni noddowo ila dari salami, fewde galle kisal hono aljanna. A nani, wa yahdi, kanko woni pewnowo man yasha'u mo wela fewnude, ila siraɗin fewde lawol mustaqimin poccingol. Sadaqallahu al azim. Fatiha.